وإياك نستعين. الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها الإخوة الكرام والأخوات، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي قائلا لكم جميعا: السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nam, musidɓe julɓe, ndaarooɓe oɗo télévision meɗen Jama TV, habbotooɓe tafsirul Qur'ana o saa'i ɗo, min salmini on ko kala ka wawɗon wonde. Onon e ɓeynguureeji moɗon, mbeɗa anndi ko si ko jam e kisiye woni toon, Allah taw hara ko ɗum. Ɓaawo en yettude Allah subhanahu wa ta'ala, nde tawde kanko Allah subhanahu wa ta'ala hanndidi e yettoore. Yettoore nden ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala tun woni ko hanndidi e muɗum, ko kanko haana yetteede, kanko haana jarneede, ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala haana manteede, ko kanko haana wacceede. Ayi. Ko waɗi noon, kala ko timmi kon ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala timmini, kala ko woni kon ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala wonini. Kono ko waɗa woni ko haana yetteede, ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko haana manteede, ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko haana wacceede. Hono wiiri noon, alhamdu, kala ko yettete kon, kala ko jarnete kon, lillahi, ko Allah woodani. Ayi. Fii hono noon, Rabbul Alamina, nde tawde kanko woni ko jeyi tagoore nden fop. Ayi. Tagoore nden fof ko e ley laalagal makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko woni. Ayi. Ɗum noon hiɗen yetta mo, ande yettude mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala, seeditani ɗen, miɗo seeditano hoore an, seeditano on alaa reweteeɗo sina kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala kadi woni ko haana reweede. Ayi, "Wa ma khalaqtul jinni wal ins illa liya'buduni." Ayi. Allah subhanahu wa ta'ala o addiraali en ɗo sina ngal ɗo dewal. Ko dewal woni ko o addiri ngal ɗo. Ɓaawo nde o taggi en, o timminani en piiji ɗin 910, ko wi'i ko mi ɗaɓɓiri on ko dewal. Rewe lam min Allah subhanahu wa ta'ala, "I'buduni wala takfuruni." Rewe lam min Allah hara on yeddaali lam. Ayi. Ɗum noon hiɗen seedo alaa reweteeɗo sina kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Hiɗen seedo oɗo nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ko Allah subhanahu wa ta'ala neli mo. Neliri mo e diina goonga. Neliri mo fii ittugol hujja e hoore makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Ayi. Fii ta neɗɗo on daro yeeso Allah subhanahu wa ta'ala janngo, o fokkintine yiite, o wiya Allah, "A, min ko ɓay mi anndaano ko ɗum hayno mi rewe. Si mi annduno ko an woni Allah, ko an woni ko haana reweede, mi reweteno, mi yeddataano ma." Ɗum noon kanko Allah subhanahu wa ta'ala o itti hujja e hoore makko, o ittiri ɗum honɗum? Nelugol ɓee ɗoo nelaaɓe. Ayi. O inni nelaaɗo on ko wa munzirum wa mubashirum. Nelaaɗo on ko hulɓinirayɗo kala yedduɗo Allah subhanahu wa ta'ala o naata yiite. O weltinira kala gonɗinɗo Allah subhanahu wa ta'ala o naatay aljanna. Ay, wa mubashirum wa munzirun. Ay, nelaaɗo on o weltinay, o hulɓinay. Ay. Ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala inni, "Wa iza quri al-Qur'ana," e insitu, mana si Alqur'ana no jangede, heɗitede, accite hakkille mon ɗin heɗi ɗon. Kala wo ko jokkuɗa, ko jokkuɗa, si Alqur'ana no jangede, Alqur'ana wawetake jange ɗon. A, kana jange hawren ton, hawra ton tawata hara aɗa waɗude ko boni. Ay inna e yo e jaka mo waɗi ɗum ɗo ko ɗum ɗo, har lan wadde o bone ɗo, e jaka e mi accumo. Ay. Acca, honno, sabu ko heɗirta Qur'anan kon, har lan wadde ɗum ɗo, har mi anda e jaako bone. Ay. Acca sabu ɗum ɗon. Ay. Alqur'ana on jange hawrondira ton e fi ko moƴƴere nde wonɗa e waɗude, e jaka Allah wadde nde moƴƴere ɗo. Ɓeyda yettugol Allah subhanahu wa ta'ala, ɓeyda moƴƴere nden. Ay. Ko ɗum waɗi, Qur'ana wawetake jangede, on tigi ronka yi'ude hoore muɗum. La. Qur'ana jangetake, on tigi ronka yi'ude hoore muɗum. Kana har hiɗa waɗude ko boni, anda eyo e jaka ɗum ɗo ko boni, acca sabu ko heɗiɗa Qur'ana on kon. Qur'ana on jange yi'a ton hoore ma har hiɗa wadde ko moƴƴi, yetta Allah ɓeyda waɗugol ko moƴƴi kon. Tawde so tawi Allah subhanahu wa ta'ala sa waɗi moƴƴere hon gotum, o yoɓete jeenayi watte kon golloɗa kon wona 10. Eyi, ko ɗum waɗi so inni, "Wa iza quri'a al-Qur'anu fastami'u", si Qur'ana on jangede heɗite. Eyi. Ɗum noon, o neliri oɗo nelaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, laɓɓinangol oɗo diina, andingol taggore nden kala ko moƴƴere woni, o andina en ko ɗo moƴƴere nden woni, kala ko bone on woni, o rentina en e bone on. Eyi. O rentina en e bone on. "Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana." Ay, nelaɗo on woni ñentinirgal moɗon. Ala wa e moƴƴere sina nelaɗo on tindini en kon to moƴƴere nden heɓoto. Ala wa e bone sina nelaɗo o rentini en e oɗo bone. Ay, ɗum noon, eɗen seedo nelaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, Allah subhanahu wa ta'ala neli mo, neliri mo diina gonga, diina l'islam. Ay. Ko honka wiyete diina l'islam? Eɗen andi nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ɓe maki, "Ɗeɗo mofte an ɗe feccoto pecce 77." Ay. Wona al yahuda en feccori noon, an nasara en feccori noon diinaji, diinaji. Wona enen hande kadi julɓe nga fawdiren ɗo mo kamena ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗo. Diina kanko wota pet. Ay, diina ala ɗiɗi. Lawol diina kanko lawol gotol pet, siratikal mustaqima, lawol fewngol ngol. No wodi no wonɓe o ñaade e diina kan. Ay. Ko waɗi a rewirta Allah, fii tun siɗa faala a janngay ɗo haa honnunde. A wawata rewirde Allah ko faalaɗa kon tun, haqqille ma ɗen fondement on tun, la a wawata ɗum. Ay. Ko a rewiray Allah no diina kan wi'iri non, no Qur'ana e hadise je ɗen wi'iri non. Ay. Alqur'ana ala suwa. Ay, kono mi faalira non, ami mi janngi, mi yi o solution ɗo, mi taw ko ɗum ɗo woni feere ha Qur'ana o wayi. Koko Allah e nelaɗo on addi kon, ko ɗum ɗon rewirte Allah subhanahu wa ta'ala. Ay. Ko ɗo tawɗen Alqur'ana, ko ɗo tawɗen sunna, hay goto wata ɓorde ɗum ɗon, wata ɓeydude ɗon hay toɓɓere, hay wata ɓeydude ɗon hay toɓɓere. "Al yawma akmaltu lakum dinakum wa raditu lakum al islamu dina." Ay. Nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam wi, "Hande mi timmini ko wiyete diina l'islam." Goɗɗo kala wo ko innuɗa ɗum, a wawata ɓeydude e hoore ɗum ɗon. Ay. Koko Allah e nelaɗo addi kon, ko ɗum ɗon woni, ko ɗum ɗon woni diina. Kala ko wopodiri e sariya Allah, wopodiri e sariya nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam, haray wona diina. Ɗum ɗon ko netake diina. Ay. "Man amila amilan laysa fi amrina fa huwa raddun." Kala golluɗo gollal tawi nelaɗo gollali ngal, ko jonitoytere ɗum ɗo ñande janngo, windantake baraji e muɗum, ko bakkatu wonanta on tigi. Ay. Ɗum noon, eɗen seedo nelaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ko neli mo, ko kanko woni ɗuworgal meɗen, kanko woni ko hana jokkede. Nam, hiɗen jiltito e nde ɗo deftere meɗen Alqur'anul Karim, yerwo ko Allah subhanahu wa ta'ala ko woni ko newnani en. Haray kanko Allah subhanahu wa ta'ala o wi, mo yewta ɗo Suratun Nisa'i. Cortewol ngol no yewta fi ɓe ɗo sonnaaɓe. Nde tawde noon, ɓe ɗo sonnaaɓe Allah subhanahu wa ta'ala no ɓanti fi maɓɓe, hino teddini fi maɓɓe, hino yiɗi ɓe jonniti haqqeji maɓɓe ɗin. Ɓeeɗo sonnaaɓe ɓe haanaaka tooñeede, ko ɓe haanaaɓe teddineede, jonitee haqqeeji maɓɓe ɗin. Ay, ko sama kala woo alaa e muuɗum. Ay, ko waɗi, hiɗon anndi hino tawaa e départ cippagol Qur'aana ka hoore leydi ɗo, defandugol ɓeeɗo sonnaaɓe, jonita ɓe haqqeeji maɓɓe ɗin. Ay, si hikkoɗon non e hikkiiɗo, ko waɗi, woni gorko, woni sonnaajo, woni paykun, mo kala Alqur'aana no joniti ɗum haqqe muuɗum on. Jooni an si ko a ɓiɗɗo, Allah subhanahu wa taala no yamiri parent ɓen, o wi'i ne'e ɓiɓɓe mon ɓe, ne'iron ɓe diina lislaamu, anndinon ɓe diina. Ɗum ko haqqe neene e baaba e hoore ɓiɗɗo on. Jannugol mo, anndina mo diina lislaamu kan. Ɗum ko haqqe e hoore on tigi. Ay. Ko waɗi an neene e baaba, si a welsindike e ɗum ɗon, ɓiɗɗo on mawni, o janngaali diina, o anndi diina, tawi ko sabu welsindaare ma an neene e baaba, haqqe mum on no jokku ma haa ñande daroɗon yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓiɗɗo on, si o wulitoyke hoore ma an ne baaba, neene e baaba, ñande janngo, ko min ko neenan e baaba wonu jannaano lan, anndiri lan Qur'aana. Allah subhanahu wa taala jonte mo haqqe on, Allah subhanahu wa taala ñawoya e hakkundeeji moɗon, sabu ɗum ko farilla e hoore ma an baabaajo on. Ay. An kadi an ɓiɗɗo on, ɓaawo nde neene ma e baaba ma jibin ma, ne'u ma haa mawnuɗa, an kadi ko ɗum ittorta ɓe mone, ko walitogol ɓe hannde kadi, no ɓe ne'irno ma ka woniɗa paykun ɗon, an kadi si woni haa ɓe nawyi hannde kadi, an kadi a hellifaama, a woni suka cellen bellen, duuɓi 15, duuɓi 20, duuɓi 30, an kadi yo neene ma e baaba ma yo anndu jibinno no mari ɓiɗɗo. An kadi wallito ɓe. Ay, yo ɓe anndu ɓe jibinno, ɓe walliti ɓiɗɗo, ɓe anndu moodi ɓe jibinno, an kadi wallito ɓe, ɗum ko haqqe hoore ma. Maana, no neene ma e baaba ma ne'irno ma ka wonɗa paykun non, si ɓe nawyi an kadi ko haqqe hoore ma tambitagol ɓe hannde kadi. Nde tawde doole maɓɓe natti hannde kadi. Hannde kadi a haani wonde remplaçant maɓɓe, ka ɓe wonanno ma remplaçant ka wonɗa boobo ɗon. Ay. Ko ɗum si ma emen Fuuta ma kay, Allah yen neeri ɓiɓɓe ɓen keccuɓe ne'itira en mawngu. Ay. I'budullaha wa bil walidayni ihsana. Rewe Allah moƴƴoɗon e neene e baaba. Si a rewi ɗo Allah honnude, sa ƴaggani neene e baaba, ya andu haray Allah subhanahu wa taala ni o tiɗɗa. Ay. Neɗɗo ƴagganɗo neene e baaba, Allah subhanahu wa taala jaɓata dewal makko. Neene e baaba ko ɗoftirte ɗum teddine. Ɓaawo nde neene e baaba ne'u ma an kadi needi lislaamu, e an kadi ko ya teddin neene e baaba, ɗoftoɗaa ɓe. Ay. Ay, mo kala e mum no mari haqqe e hoore muɗum. Ɓee ɗo sonnaaɓe, premier position taw. Si a yi'ii sonnaajo, a yahi a faalaama mo ka neene makko e baa makko, ay, ko haqqe e hoore makko kanko sonnaajo on yawgol tawa neene, kilifaaɓe makko ɓen, waawde wonde remplaçant neene e baaba, kilifa makko ɓen, toroo mo dewgal sunna e farilla. Tiramo tun no faaliraɗaa non. La. Ko haqqe e hoore makko, ko haqqe e hoore parent e makko ɓen, yawgol toroo mo. Lan faalaa o ɓiɗɗo mon sunna e farilla. Ay. Ɓe newna ɓe inna ɓe okkiima, waɗa non kadi ko haana waɗeede kon, ko jokki ɗum ɗon kon. Après, o dagano ma, o wona sonna ma. Hihi. Ɓaawo nde o woni hannde kadi non, ɓe okku ma mo, o woni sonna ma, sa addi mo, ko ya jogitor no faaliraɗaa? La. Ko ya a dépense mo no wono woni, mana ɓuri ko wonno ka neene makko e baaba makko non. Eyi. Ko ya wakkilana mo ɓuri ko neene makko e baaba makko wakkilaninoo mo kon hannde kadi. Parce que an on hannde kadi ko abadan. Anndi sonnaaji ko wonta ka neene makko e baaba makko ko haa e dumunde. Ay, ko haa e dumunde. Hay gooto yelaaki luttugol ka neene mum e baaba mum. Ay. So hewti ka moodi makko hannde kadi, ɗa haani toppitaade mo, jonta mo haqqeeji makko ɗin ɓuri ko wonno ka neene makko e baaba makko ɗon. Ay. Ko ɗum waɗi si Islam hino jawa e defandugol, arugol Islamu defandugol ɓee ɗoo sonnaaɓe, jonita ɓe haqqeeji maɓɓe ɗin. Ko waɗi noon avant l'Islamu, haade so a yi'i sonnaajo, bon, tawi hiɗa faalaa mo, a lanataako hay gooto. Maanaa sonnaaɓe ɓen avant l'Islamu hari ko dooleteeɓe. Ay, waɗinee ko anniyaaka, waɗinee ko yiɗinaaka. Hannde ko marɗaa jawdi o, maa ko laamiɗaa o, ko laamiɗaa. So a ari ɗo sonnaajo o wi'i lan faalaa ma, o wi'i mi faalaaka. Ko on waɗa marɗaa tooni ɗon. A mara, parce que ko haqqe makko, ko droit makko. Ay. Bon, alaa ka forsa ɗon. Bon. Jooni noon haray, ɓee ɗoo sonnaaɓe duwa dartude hoore maɓɓe moƴƴa, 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 moƴƴa. Ay. Ko waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala waɗani ɓe ngal ɗo teddungal, kamɓe kadi ɓe du'a teddinde hoore maɓɓe. Eyi. Kono ɓeeɗo sonnaaɓe teddungal ngal Allah subhanahu wa ta'ala waɗani ɓe ngal fof, ɓe lanni ngal rukude. Eyi. Ɓe lanni ngal rukude. Ko waɗi noon, sonnaajo ko ñiiɓuɗo, deeƴuɗo, mana qasiratu tarfi, raɓɓinɗinɗo gite, yondinorɗo ko Allah subhanahu wa ta'ala fodi ɗum kon. Eyi, hara ndaaraali ko gore mum heɓi kon. Eyi. Sonnaajo wonoojo e ley koyɗe neene mum e baaba mum, haa heɓa dewgal, si heɓi kadi dewgal ɗofito no sariya Lislaamu wi'iri noon. Eyi. Bon. Kono hannde sonnaaɓe ɓen, bon, ko Allah subhanahu wa ta'ala anndi kon ɓuri ɗuuɗude. Ɓay si yaha hannde sonnaajo inni tigi tigi fayda tigi tigi haray wonirgol ni no ɓurani ɗum dewgal. La. Nelaaɗo maaki neɗɗo mo jombaaki, neɗɗo mo, maanaa neɗɗo mo jombata, o jeyaaka e amen. Eyi. Maanaa gorko, si yahi haa a hewtii ka jombata, hiɗa mari capacité jombugol, a salike jombude, Nelaaɗo maaki a jeyaaka e an. Eyi. Neɗɗo mo jombata o jeyaaka e an. Maanaa sonnaajo, si yahi haa a hewtii ka jombeteɗaa, a hewtii reseede, a salike kusi, a wi'i an dewgal wonaa a haaju ma, ya anndu Nelaaɗo maaki a jeyaaka e maɓɓe fes. A jeyaaka e maɓɓe. Ko ɗum waɗi ino hulɓini haa si hewtoyaama ñande janngo, Nelaaɗo immoyto tefanoygol fii mofte muuɗum ɗen. Eyi. Malayka ɓen tera Nelaaɗo. Ay. Nelaaɗo maaka accite ɓe ko mofti anni ko yamɓe jeya. Allah, malayka ɓe maaka la ɓen ɓe jeyaaka e ma, parce que ɓe sanzino. Ay, ɓe sanzino. Jooni e gorko, eɗa mari capacité jombugol, a dari ka wi an jombugol wona haaju ma, wonirgol wona célibataire-yaagal, ko ɗum ɓuran ma. Nelaaɗo maaki a jeyaaka e maɓɓe. Ay, sonnaajo kadi wa kazalika. Ay. Ko ɓuri heewde noon hannde yiɗugol célibataire-yaagal ko sonnaaɓe ɓen. Hannde sonnaaɓe ɓen gooto gooto tawata no yiɗi jooɗanagol dewgal, jooɗano e hoore no Allah subhanahu wa ta'ala yiɗiri noon. Hino woodi noon, wallahi hino woodi buy. Eyi, kono ko ɓuri heewde kon, e ko Allah subhanahu wa ta'ala anndi kon, ɗen anndi e woniri noon. Ɗum noon, ɓeeɗo sonnaaɓe hara hiɗen toroɓe, ɗen jeejeɓe, yo ɓe yiltito e ngal ɗo teddungal ngal Allah subhanahu wa ta'ala waɗani ɓe, ɓe male. Eyi, ko ɗum ɗon toriɗen ɓe. Haray kanko Allah subhanahu wa ta'ala wi honɗum, "Ya ayyuhan nas," hey ko onon yo yimɓe. Eyi, ɗo o innaali ɗo mu'min. Eyi. Ko foppu noddaɗo, "Ya ayyuhan nas," hey ko onon yo yimɓe. "Ittaqu rabbakum," hulee joomi mon. Hulee joomi mon. "Allazi," on, "khalaqakum," taguɗo on, "min nafsin wahida," o tagi on e wonki wooti petti, baaba Adama. Eyi. Hiɗen anndi baaba meɗen Adama, Allah subhanahu wa ta'ala ɓay tagi mo wallini loopal ngal. Ko nde o taguno Hawwaawu e makko, on sey o wi Adama, maana o wi, "Udkhulul janna anta wa zawjuka." Ayi. Allah subhanahu wa ta'ala tagu baaba Adama loopal ngal waali ɗum haa ko nde o taguno neene Hawwaawu. Ayi. On sey, maana tawi annabi Adama himo waali, himo ɗaani. Allah subhanahu wa ta'ala tagi Hawwaawu e makko ɗon. O fini, o yii sonnaajo on binde makko. O ŋalɗi. Kono o ndaari o sonnaajo, o tawi o ko e makko woni ko iwi. Maana o soyi o ko e makko iwi. On sey Allah subhanahu wa ta'ala cippune ɗon waawi o inna subhanahu wa ta'ala ni ƴettu ko an jeyi. Ayi. Maana ƴettu ko an jeyi. Ayi. Allah subhanahu wa ta'ala seedini malayka ɓen wondema ko ɓeyngu makko. Ayi. Ɗum ɗo holli neɗɗo fof, neɗɗo a waata jombude sonnaajo hara mawɓe makko ɓen, kilifa e makko ɓen innaali okkiima. Ayi. Jattugol sonnaajo. Ayi. Ma jomba mo e hoore forcé, dewgal ngal sellata fes. Haanuɓe okkitirde ɓen ɓe newnay ɓe inna ɓe okki, si o dagano ma. Ayi. Bon. Si iwti e ɗum ko nde o taguno, ko nde Allah subhanahu wa ta'ala taguno nene Hawa on sa wi, "Udkhulul jannata anta wa zawjuka." Jooni noon ɓaa heɓi sonnaajo, an e sonna ma naate ka alijanna. Ayi. Ko ɗon jooma ganden holli wo, ɓe inni wo, parce que sa ndaari hadiseeje goyɗe wi, ko Allah subhanahu wa ta'ala wi, kaburuuji ɗin fof ko ɓuri jaasude ko célibataire ɓe ɓen. Maana kaburuuji ɗin fof ko ɓuri jaasude ko célibataire ɓe. Maana ko ɗum ko faandaa ɗon ko maawiɓe hara jombaali. Ay, ko ɓen ɓuri jaasude kaburuuji ɗin fof. Ay. Jooma gannde ɓe maaki wo neɗɗo mo jomba silbateerijo, maana naatugol makko aljanna wo wara, wona siir. Ay. Hiɗen anndi no woodi, ɗen anndi hay no woodi, ɓe inni dewal. Dewal jombuɗo ina ɓuri dewal mo jomba. Ay. Ɗum ɗo holli en silbateeriyaagal e kala heɓuɗo feere jombugol yo jombu. Ko ɗum ɗon woni ko l'islam woni ko yamiri kon. Ko ɗum woni ko Nelaaɗo yamiri kon. Ay. Kala sonnaajo kadi arɗo, gorko mo soluɗo paɗe mum ɗen ari haa ka neene bamma inni no faalama dewgal sunna e farida, tawi ko neɗɗo diina. Hiɗa tanƴinimo o hunnante dépense, moodi jaɓu jombeede. Ay. Sina ɗum yo anndu haray, Nelaaɗo maaki a jeyaaka e maɓɓe. Ko ɗum woni assurance, ko ɗum woni heɓugol visa aljanna. Ay. Visa aljanna on ko ɗum jaɓugol jombeede walla jaɓugol jombugol, rewa Allah e hoore ɗan. Ko waɗi ɗon anndi dewgal ko dewal Allah. Ay. Ko dewal Allah. Ay. Ko nde baaba Adama, ko nde o resinano nene Hawa, Allah subhanahu wa ta'ala o udkhulul jannata. On yimbo noon jooni naata ka aljanna. Ay. Ɗen anndi en jama gane tigi wala ɓen nan diina, mana goɗɗo ko marɗa martaba, ko marɗa martaba, ko jannguɗa, ko jannguɗa, sa mara ɓeyngu ɓen tawa ɗen o imaamu. Ay. Mana ko fewuɗa o, ko fewuɗa, sa anndiraka sonnaajo, bon, hay haray ɓe waɗa confiance e ma. Malgré haray no woodi marɓe sonnaaɓe ɓe anndanɗa hoore maɗa, tawa anndanɗa hoore maɗa haray hiɓe ɓoyli ko piiji ko ɓe waɗde kon, hay ɓe mara ɓeyngu ɓen watta ɗin. Ay. Kono ala kulli haali ngata ko ɗa ko confiance woni ko yewte, par ce que woni mo mari sonnaajo, mo mari garanti. Ay. Amma ala sonnaajo on, goɗɗo ala ko waɗa garanti e ma fus. Garanti ala. Ay. Non o wi, "Ya ayyuhan nas", kono yimɓe, "ittaqu rabbakum", hule joomi mon, "allazi", on, "khalaqakum", taguɗo on, "min nafsin wahida", e wonki wooti. An o gorko, hulu haqqe o sonnaajo. Ay. Ihi. An kadi o sonnaajo non, hulu haqqe moodi ma on e hoore ma. Hulu haqqe moodi ma e hoore ma dey. Ay. Sabuna, haqqe moodi ma on e hoore ma, an o sonnaajo, hino teddi. Ay. Mana hino teddi e hoore ma ɓuri hay haqqe nene ma on e bamma. Ko waɗi ley koyɗe, mana aljanna ma on koye ley koyɗe moodi ma woni. Ay. Si Allah subhanahu wa ta'ala o wi si moodi ma welti ka ɗum, yaandu Allah subhanahu wa ta'ala weltanike ma. Ay. Ko ɗum waɗi jooma ganden hino maaki wo neɗɗo sonnaajo, fewndu ko moodi ma seytini ɗum, wota ɗaɓɓu ɗum welo welo. Ay. Fewndu ko moodi ma seytini, wota ɗaɓɓu ɗum welo welo fes. Ay. Surtout si tawi woni ko an woni sabu ha moodi ma seytini. Sabu yaandu fewndu on sa haray Allah subhanahu wa ta'ala hino tikkamma. Ay. Ko ɗum waɗi so inni ko yen, mana o wi hule Allah, hule Allah on taguɗon e wonki wooti. Par ce que an o gorko e sonnaajo on fof moɗon kon ɓi Adama. Ay, wala kadi karramna bani Adama. Kono an o gorko ko ya teddin o sonnaajo, ko ɗum woni ko jonniraɗa mo. Ay, ko ya teddin mo. Ay, nde tawde gorko wata wonde e ɓaawo sonnaajo, sonnaajo on kadi noon wata wonde e ɓaawo gorko. Ay, ko couple ko yaadayɗi, ko paɗal nanal e paɗal ñaamal. Ay, a yahata ka marché sooda paɗal nanal goot, acca ɗum ñaamal. Ay, gollitoyangal nafa goɗɗum. Ay, walla yaha ka marché sooda ñaamal, acca nanal gollitoyangal goɗɗum nafoyta, a heɓay nanal e ñaamal, a gorko e debbo ko noon wayi. Ay. Haray gorko on ko yo wulu haqqe sonnaajo on, jonitamo haqqeji makko ko haani jontude mo kon, sonnaajo on kadi hula haqqe moodi mum on, jonitamo ko haani mo jontude kon. Ay. Hule Allah on taguɗon e wonki wooti. Ay. Wa basha, ay. Wa khalaqa minha, o tagi e kin wonki ɗon, zawjaha, sonna makki. Ay, ko ɗum woni Hawwa'u e Adama. Wa bassa minhuma rijalan kasira. Ay. O saaki e maɓɓe, mana worɓe e sonnaaɓe ɗuuɗuɓe. Eɗen anndi baaba Adama e nene Hawwa, ɗo de jooma gande en ɓe wi, mana, anndi hari ko ciwti tun ɓe heɓata. Ko ciwti tun. Ay. Mana ko ɓen ɗon non resindirayno. Ay. Haa ɓiɓɓe Adama ɓen ɗuuɗi. Ay. Mana exemple, nde hitaande ɗo, si tawi woni ɓe siwti gorko e debbo. Ay. Ɓen ɗon ɗiɗo ɓe jombindirta, ɓen siwtidaaɓe ɗon. Hitaande ara yornde, si ɓe siwti gorko e debbo. Ay. Mana on gorko siwtaaɗo e nde hitaande aranere. Ay. Ko on ɗon jombindirta e oya sonnaajo siwtanooɗo e ndeya hitaande. Ayi. Ko noon yaari haa hannde kadi mofte ɗen ɗuuɗi. Ayi. Maana wa bassa minhuma rijalan wa nisaan kasira. Ayi. Wattaqullaha allazi, hule on, tasaaluna bihi wal arham. Hule Allah, on mo wonɗon e lanandir, maana on mo wonɗon e waɗde enɗan hakkundeeji mooɗon. On mo wonɗon e yurmondirde hakkundeeji mooɗon. Hule Allah on waɗuɗo on enɗan, waɗuɗo on neene gootooɓe. Ayi. Pullo Fuuta innay wo neɗɗo, hiɗa suɓa mo welda, kono a suɓata mo hawtuɗa. Si Allah subhanahu wa taala hawtima e goɗɗo, no way waade o, ko o boni wo, ko o boni. Ya anndu ene ko Allah subhanahu wa taala hawtilan e o, torara mo yo Allah subhanahu wa taala fewnu mo. Ayi. Ayi. Maana wota a bono e makko. Wota a jaasin mo, wota a aybin mo. Par ce que ko enɗam ma, sa aybini mo, walla a jaasini ko enɗam ma wonda aybinde. Ayi. Wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Ayi. Hule Allah on waɗuɗo on enɗam, waɗi on neene gooto, ɓe waɗi on musiɓɓe. Ayi. Par ce que o landaaki Allah haa o waɗi on musiɓɓe, haa o waɗi on neene gootooɓe. Ko yamiri on ko jokkugol enɗam, tokke enɗam. Allah subhanahu wa taala ni kala tokkuɗo enɗam, mi tokkoto e makko, kala taƴuɗo enɗam, mi taƴoto e on tigi. Ayi. Kono hule Allah on waɗuɗo on musiɓɓe, waɗuɓe on enɗam. Ayi. Ayi. Wattaqullaha taala bihi wa inna Allaha kana alaykum raqiba. Ayi. Maana hule Allah. Ko waɗi Allah subhanahu wa ta'ala himo reeni on. Ayi. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala himo reeni on. Ayi. Allah subhanahu wa ta'ala hino reeni on. Hule Allah. Kala ko waɗi ɗon Allah subhanahu wa ta'ala reeni on. Maana an o ɗo gorko si a jombi o ɗo sonnaajo, a addima ka suudu ma, a ala jontirde mo haqqeji makko ɗi. E landama ka dépense. Si holti, si holi, e ñammingol, e koye tati sagarin ɗon piiji, ya anndu Allah subhanahu wa ta'ala hino reenu ma, himo anndi. An o ɗo sonnaajo. Hiɗen anndi ko ɓuri jaasude kon, ko ɓuri raɓɓude kon. Allah subhanahu wa ta'ala ene sonnaajo taw, kala o, maana, hay huunde a haana waɗude ko tawata ramoodi ma annda. Ko njanɗi kon fanɗi. Ayi, ko njanɗi kon fanɗi. Maana, okkugol e moƴƴude, hay si tawni moodi ma acci goɗɗum ka suudu mum. Hay si ko waɗugol sadaka, hara ko ƴettugol jawdi moodi ma ni waɗa sadaka, haana ƴettude waɗana mo sadaka a landaaki. Ayi. A itta e duŋaye moodi ma. Ayi. Ɗum ɗo fof ko maana kala ko haqqe ko anndanɗa hoore ma, ko haqqe hon ɓuri ko e fande, ɓuri ko e janɗude, ko maana ko ya jonoto on tigi. Ayi, ko haqqe e hoore on tigi. Ayi. Ko waɗi, kanko Allah subhanahu wa ta'ala himo reeni. Si a ƴetti jawdi moodi ma ndin a suuɗi, Walla a nakiimo, kanko Allah subhanahu wa ta'ala himo anndi. Ayi, himo anndi, himo reeni. Ayi. An gorko on kadi wa kazalika, wattaqullaha allazi, hule on, inna Allaha, no Allah kana laatike alaykum e dow moɗon raqiban, himo reeni on. Kono ɓay kanko Allah subhanahu wa ta'ala himo reeni on, Hay huunde alaa ko suuɗotoo mo. Hule Allah e makko. Ayi. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala o wi hon, o inni wa aatal yataama. Ayi. O arti honto? Ɓaawo ndu wi enen ɓeeɗo duhiiɓe, yen hulu haqqe ɓeeɗo sonnaaɓe, joneten ɓe haqqeeji maɓɓe ɗin. Ayi. Wallahi, joniten sonnaaɓe meɓen haqqeeji maɓɓe ɗin, yoro ko marɗe, la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Ayi. On anndi noon ko waɗi noon ko wiyete haqqe ko hino hulɓinde. Ko waɗi si tawi woni a tottaali on tigi ɗo yawmal qiyama, a tottoyay on tigi. Ayi, a jonitoyay on tigi. Ayi. En fof menen en toraaki Allah e tawa daratoɗen yeeso Allah. Ɗen anndi Nelaaɗo maaki wo ñande janngo kala ko yiɗa nduggu immoyke. Ayi, a wiyay ɓeyni wo darngal, a wiyay nduggu ne immo, wona anndiren si nduluur waɗi ne nduggu immorta noon. Wo ɓeyni kala ko ndaroɗay ñande darngal yo yiɗa nduggu ne immi, anndu ko goɗɗo e ɓeynguure mum nden fottoy ɗon. Gannaa kanko e ɓeyngu makko fottoyta, aramo duwano ɓeyngu makko haqqe o tottaali mo. Ma hara himo duwano moodi makko haqqe o tottaali moodi makko. Ma hara ko ɓiɗɗo on duwano baaba mum haqqe e tottare mo, ma hara ko baaba on duwano. En tout cas, ɓe wi kala ka nduluri immoy ñande janngo, nduggu immoy. Kala ko wiɗon nduggu immoy ko ñande janngo, ande ko goɗɗo e ɓeynguure mum fotti ɗon. Mo kala goɗɗo no joganno goɗɗo e maɓɓe haqqe ko joni taalimo, ko ɗum woni e régilde ɗon. Andi wuloyay. Ay. Par ce que ko obligatoire ko ma jonnita. Ay, jannge tana. Ay. O inni, kanko Allah subhanahu wa taala, ɓaawo nde o gayni ɗin ɗon, yen cottindir haqqeji men ɗi, mo kala e jontoya haqqe muɗum ko aduna ɗo, balande ɗen hewtoya laakara. Hiɗen andi no jeeya ko sati nder ngal ñande janngo. Na haqqe Allah subhanahu wa taala o. Kanko Allah subhanahu wa taala, probléme makko on ko hunde wotere pet. O wi, tuube ruttoɗo ñande wo ñande Allah subhanahu wa taala himo fonti jooɗi, o nodda e tagore, o nodda e jeeya makko, wona tuube mi rutto on, tuube mi rutto on. Ko bonnuɗon wo. Ay. Onon yo jiyaaɓe am waɗɓe bakkatuji haa taƴi moƴƴere Allah. Insine, tuube mi yaafoto min Allah subhanahu wa taala. Ay. Ko won tum ɓaawo nde tuubuɗa, wota fillito fes. Ay. At-tawbatu, an-nadam ala ma fata alayhi. Sarti tuububuye ko nesugol ko waɗi kon hara fillitaaki. Hara tuubuye mon jaɓama ka Allah subhanahu wa taala. Ay. Kono bakkatu ko mawni wo ko mawni, si a warali wonki e hoore tewaare. Ay. A sirkanali Allah, a ƴagganali nene e baaba. Allah subhanahu wa taala wi si a tuubi tun o yaafotoma. Kono o wi, kono on hakko waɗuɗa banu Adama ɗimo ma ko min Allah subhanahu wa taala mi yaafatake ɗum, ko banu Adama ɗimo ma on, o yaafotoma ɗum ɗon. So on reggilali ɗum ɗon ka aduna to ngan hewti ɗo, mi ñaaway hakkundeji moɗon, mo kala hetta e haqqe o mum. Ko ɗum sattini darngal. Par ce que ko wiyete haqqe banu Adama kon ka leydi ɗo, woɓɓe goo hino yaɓiti ɗum, woɓɓe goo no ƴetti ɗum fofi ka leydi. Eyi, ko hunde ɓurde e mawnude. Ko ndaari Allah subhanahu wa taala eni, si tawni a gollini goɗɗo, ɗo yo lakkira makko nden ƴaarde ko taw hara yoɓima ko duwaɗama ko. Njela woni e gollinde ɗo yi hande luttira tasi saloɓe yoɓude carrément. Eyi, gollina ɗo goɗɗo. O ƴawa, o jola, o ƴawa, o jola, o ƴawa, o jola, haa ko golli kon saloɗamo yoɓude fes. Fii hiɗa ɓuri o moyen o mara kanko e fosi ko hay nokku ka o naɓe. Hay ko nde falaɗa o. Sa yoɓali mo kadi fosi, par ce que o wawanama e hunde. So on fewti sariya ko an ɓuri mo doole. Ɗa wawi sodude gonga makko kam. Ayi. Kono noon so ngewtoyi ka Allah subhanahu wa ta'ala to, a anday toon ko Allah subhanahu wa ta'ala woni zul quwwati. Ko Allah subhanahu wa ta'ala jogii doole ɗen. Toon, inna Allaha, Allah kan, laysa bi zallamin. Allah kan o tooñata. Ayi. Allah ko jon goonga daranto. Ayi. Wona jon doole de walla jooma mbuuɗi. Ko ɗum waɗi so ni haqqeji men ɗin kadi ɗen ɗi reginirɗen ka aduna ɗo, so tawi woni ɗen faala heɓoyde janka laakara. Ayi. Ɓaawo nde ɗon feƴƴi kanko Allah subhanahu wa ta'ala wiyo ɗum, o inni, "Wala ta'kulu", mana, "Wa atul yatama", ɓe alyatimaɓe. Ɓe nene mum e baaba muɗum waali maayi, acci jawle. Onon bappiraaɓe, onon kawraaɓe, onon yaayiraaɓe, ronuɓe jawle, onon famille ronuɓe ɗe jawle. Ɓay si ɓiɓɓe accama, haray kamɓe kadi haqqe maɓɓe on hino toon. No annda neɗɗo si tawi woni o waalike o maayi, si mo mari nene e baba mo kala no mari toon geɓal. Bon, si mo mari ɓeyngu, geɓal ɓeyngu makko hino e jawdi makko ndi. Ɓiɓɓe ɓen hino mari geɓal. Hihi. Joni noon si tawi woni ɓe neɗɗo on o waalike o maayi mo acci ɓiɓɓe. Ɓen ɓe helli faa ka ɓe annda taw ko jawdi waɗete. Ko yon hawtindiri jawdi mon ndin e jawdi maɓɓe ndin fof ñaamo. Jawdi ndi ba maɓɓe yangi ndin. Wallahi no woodi wonɓe wadde ɗum hannde. Hannde no woodi ɗo buyɓe baaba mum acci ɗo jawle waali ma fina ɓe janɗa, ɓe nanano inde ba maɓɓe no marno jawdi. Hara ba, so galleji ba maɓɓe accuno ɗum fof yeeye, so ko otoje yeeye, kala piiji ko tawno ba maɓɓe no acci, waɗe ha ba an man suura. Ɗo ɓe jandu ɗum fof ƴette saake. Ɓe fina ɓe tawa koye ɓe fuɗɗito e ba. La, Allah subhanahu wa ta'ala ni wota on waɗu ɗum dey. Wota on waɗu ɗum. Wala mana ni wa atul yatama, jonite al yatima ɓen amwalahum jawle maɓɓe ɗe. Ɓiɓɓe ɓe, ɓe nene, ɓe ba mum waali maayi acci jawle walla nene mum, ɓe wi si ɓe janɗi danke onon famille ji ɗin, danke jawle maɓɓe ɗen haa si ɓe mawni, ɓe woni helli faa ɓe anndi ko jawdi waɗete, joni toon ɓe jawle maɓɓe ɗen, ko ɗum woni ko haani. Ay. Alladhina ya'kuluna amwalal yatima, wana, innama ya'kulu fi butunihim nara wa yaslawna sa'ira. Annde ñaamooɓe jawli alyatiima ɓen. Wonaa jawdi ɓe ñaami de, Allah subhanahu wa taala en, wonaa jawdi ɓe ñaami. Ko yiite jahannama, yiite sa'iri. Eyi. A yiite te ko dulbaynge sa'iri. Yimɓe ñaamuɓe jawli alyatiima ɓen, ko ngen yiite ɗon ɓe sunnoyte. Eyi, maanaa ko honcinange kala ko woni ka nder reedu, maanaa ko dulbaynge. Eyi, nge alaa sama kala, sa'iri. Yiite fataynge. Ñaamooɓe jawli alyatiima de ko ɗon ɓe okkoyte. Allah subhanahu wa taala ni wonaa jawdi ɓe, na jawdi alyatiima de, ko yiite sa'iri, ko ɗum woni ko ɓe ñaami. Eyi. Wa yaslawna sa'ira, Allah subhanahu wa taala ni hiɓe, ko ɓe saati, ɓe saata noon naatoyeede nge yiite wiyetee nge sa'iri. Sabu ko ɗum woni pilaasi ñaamuɗo jawdi alyatiima. Eyi. Wa aatul yataama, jonnitee alyatiima ɓen amwaalahum, jawle maɓɓe ɗen. Wota o ñaamu jawdi alyatiima de, fijirtaake. Wala tatabaddalul khabisa bi tayyibi. Eyi. Wota on jillindir, eyi, ko soɓi kon e ko laaɓi kon. Eyi. Wota on waɗu ɗum. Maanaa wota ƴettu jawdi harmundi e jawdi laaɓundi jillindira. Eyi, waɗetaake. Wala taakulu, wota on ñaamu, amwaaluhum, jawle mon ɗen, ila amwaalikum, fadde e jawle maɓɓe ɗen. Bon. Jooni, baaba maɓɓe waalike maayi, no accunoo jawdi. Min ko min haani, ko min hannde kadi ko min woni remplace am baaba maɓɓe. Halla jogii ta bon hilan débrouiller ɗa, ɗan waɗde tabe tabe no kon wuurira. Hii, jooni noon, ko kotan, walla ko ɗum jooni waalike maayi acciri lan e jawdi ndin. Hannde kadi mi mooɓa jawdi ndin fof, mi watta e ko an kon. Hii, mi kurkurta, mi faamitina hannde kadi maanaa ko jawdi an. La, wota on waɗ ɗum fes. Ta on jillindiri, ƴettee ko haanuɗon ƴettude kon. Ayi. Maanaa ko waɗi an, maanaa an kotiraawo on, walla an miññiraawo on, si o koto ma waali maayi, hiɗa mari toon geɓal. Fof no annda, Islaamu no hewti, no ronirtee noon. Jooma gannde ɗen fof hino yewti. Eyi, Qur'aana kadi no yewti no haana ronireede noon. Mo kala no mari geɓal mum, mo kala yo ƴettu geɓal mum ngal. Bon. Geɓal maɓɓe kamɓe fayɓe ɓe mawnaali ɓen, ko jon danko jawdi ndin, naɓon ndi ko annduɗon ndi ɗuuɗay. Danko ɗon ndi haa nde mawde, ƴetton ndi jonniton ɓe, ko ɗum ɗon woni ko haani kon. Eyi. Wala taakulu, wota on ñaamu, amwaalahum, jawle mon ɗen, ila amwaalikum, fadde jawle maɓɓe ɗen, wota on waɗ ɗum. Innahu, no waɗugol ɗum de, kaana, laatike, huuban kabiran, ko bakkaatu mawɗo. Jilindirgol jawdi maɓɓe ndin e jawdi mum ndin fii no ñaamira jawdi maɓɓe ndin. Allah subhanahu wa taala ni ko bakkaatu mawɗo, wota on waɗu ɗum dey. Eyi. Wa in khiftum, si on huli, alla tuqsitu, nde on nunɗata, ay fil yataama, e alyatiima ɓen. On huli nde on nunɗata. Wota on waɗu ɗum fes. Ayi. Maanaa, jooni noon, jawdi ko ndi ɗuuɗi, o ko ndi ɗuuɗi, ko ndi jillondiri, o ko ndi jillondiri, aɗa mo kala no anndi. Jooni, an hiɗa débrouillaade. E koto ma maayi acci jawdi, mo acci ɓiɓɓe. Hiɗa waawi ƴettude jawdi ndin, gollira ndi. Boyondira e jawdi ma ndin, golla. Fii no ndi ɗuuɗira. Faami? Kono ya anndu kala ko ɓeydi e jawdi ɓen, yo a anndu ko jawdi maɓɓe. Ayi. Ya anndu ko jawdi ɓen, si ɓe mawni, ɓe woni hellifaaɓe, ƴetta jonnitaaɓe. Ayi. Parce que jawdi ndin kadi, nayo ndi konte ndi waalo ɗon, hara ndi alaa e ɓeydaade. Islam on wiya ɗum, ko yon danko jawdi ndin fii no ndi mawnira, toujours no ɓiɓɓe ɓen, no ɓe mawnirta non, toujours hamna kadi si ɓe fini, ɓe heɓay ko ɓe tokkoyo, ɓe taw jawdi maɓɓe ndin hino ɓeydaade. Ko waɗi si bamma ene wuurno, harana kañum kadi no continuer fii no jawdi ndin ɓeydora. Ayi. Kanko Allah subhanahu wa taala o wi hono woni fankihu. Ɓaawo nde o gayni e alyatiima ɓen, o wi hono woni fankihu, maanaa rese, jombe, ma taaba lakum, kon ko laaɓani on, minan nisaa'i, immorde e sonnaaɓe. Ayi. Jombe ko laaɓi. Ayi. Jombe ko laaɓi. Ko anndanɗaa noon, alhamdulillahi rabbil alamina. Hannde jamaanu men ka fewndiɗen ɗo, ɓay tun hannde go'o go'o en fof meɗen en ƴetti hakkille men en waɗi ko wiyetee réseaux sociaux kon. Ayi. Ala kulli haalin wasata ronkude wonde. Ayi. Ko waɗi hannde o réseaux sociaux ka woni ɗo, hay gooto wata inde réseaux sociaux moƴƴa. Ayi. Maanaa ko neɗɗo on bonata. Ayi. Ko neɗɗo on bonata. Anndi ko wiyetee kon, ko no wiyata non, anndi wiyetee jawdi bonndi alaa. Maanaa ko no ndi ɗaɓɓiraa non wata wonta sabu ndi bona. Anndi huunde hino dagoo ella on haɗa ndi ñaamo. Hannde, kala ko faalaɗa utilisirde ko moƴƴi kon e réseaux sociaux on a waɗay. Mais si tawni kadi ko réseaux sociaux kadi ko boni kon faalaɗa utilisirde, a tawi ɗum kadi hino newi. Parce que ko huunde nde anndanɗa Allah subhanahu wa taala hino addi, hino yombinani jama on, ko neema mo Allah subhanahu wa taala hino addanay jama on. Ayi. Ko waɗi kanko Allah subhanahu wa taala o wi, "Mi timminanay on neemaji mon ɗin fof," kanko, kala kanko Allah subhanahu wa taala o fodi kon. Hannde, hannde, hannde. Bon, wona wa duuɓi seeɗa. Ah bon, hari en annda ko wiyetee réseaux sociaux. Hari alaa ka. Mais aduna on hino doggude. Hino huwondireede. Aduna on hino yaade normal. Mais hannde, hannde ko fewnɗen ɗo ni, si innama hannde réseaux sociaux fof yo daro. Wala e aduna on daroto. Parce que ko on état ɗon kadi fewndi. Ko on état ɗon fewndi. Hannde, hannde ka fewndo ɗo ni, si réseaux sociaux darnaama, aduna ɓen on daroto fes. Ah, kono ala kulli haali, goɗɗo wata inude hannde ŋañña réseaux sociaux inna moƴƴa. Faami? Kono ɓay tun en ƴetti ɗum hannde kadi, en ala e utilisirde no haaniri non. Bon, ko ɗum woni en e bonnande. Ayi, ko ɗum woni en e bonnande. Mana jombe ko laaɓi dagi. Ayi. Bon. Kala sonnaajo mo jombata, kato hara ko ko laaɓi dagi woni hakkundeeji moɗon, resa mo e hoore ɗon. Ko waɗi noon, a suuɗo tagoore nden ko nawata suuɗade Allah subhanahu wa ta'ala. Ayi. "Fankihu", rese, "ma taaba lakum", ko laaɓani on, "minan nisa'i", immorde e sonnaaɓe. "Masna." Allah subhanahu wa ta'ala ene jombe ɗiɗo. Ayi. Si feere heɓike wa sulasa, jomba tato. Si feere heɓike wa ruba, jomba nayo. Ayi. Islam wi noon ko haa ɗon noon haaɗi. Nayo. Hay gooto mara droit jombugol rewɓe njowo. Ayi. Ɓe tawtindira nokku ngootu. Laa. Hara e fof maɓɓe ɓe wuuri. Ayi. Hiɗa jomba noon nayo. Si goɗɗo on maayi, walla an e goɗɗo on seedi, a heddori tato, jomba goɗɗo kadi watta wona nayo. Eyi. Kono mi jomba nayo, ɓe fof maɓɓe hiɓe wuuri, ɗa wondi e maɓɓe. Yawya ɗon kadi, hay yo a jooɓo kadi, inna aɗa faalaamo jombude. Allah subhanahu wa ta'ala hera a yawti, a yalti l'islam. Ko haa nayo newnana julɗo yo jombu. Ayi. Si tawi woni hiɗa hattana, ayi, hiɗa mari feere, wona jombugol kadi tun fii hino faala jombude. Ayi. Masna ɗiɗo wa sulasa wa ruba. Allah subhanahu wa ta'ala wa in khiftum, si on huli alla ta'dilu, nde on nunɗata. Fa wahida, haray jombe gooto pet. Ayi. Ɓe inni wo e jaka sa yi goɗɗo catike e debbo gooto pet, o wi min ko gooto tun mi jombata, anndu haray ko gorko mo nunɗa. Ayi, haray o miijaaki nunɗugol. Haray o miijaaki nunɗugol. Na ɗum gorko, a jombay ɗiɗo ko ɓuri fanɗude. Ko ɓuri fanɗude kon, hay sa heɓaali tato nayo, mais ɗiɗaɓo on ɓe ɗon a jombay ɓe. Ko ɗon anndoto si gorko no nunɗi. Ayi. Debbo gooto anndota ko gorko on hino feewi. Ñande jombuɗa ɗiɗaɓo ko ɗon anndoto si ɗa feewi sa feewa. Sabal, sabal aɗen ya nunɗu. Ka dépense, e ka holtu, e ka mbalndi. Ayi. Ko waɗi, si a addi sonnaajo, hay si tawni o nananaama, parce que si a jombi rewɓe nayo, a tawa mo kala e jikku mum, mi fotantaama nanande. Ayi. Ɓe fotirantaama nanangol ma noon, a tawa nana ɓe fotiranta giggol ngol ka ɓernde. Ɗum ɗon a mara bakkaatu muɗum, giggol ngol ka ɓernde. Parce que sa jombi hay so ko ɗiɗo, faami. Woodata mo ɓurɗa yiɗude. Ɓurɗo ma nanande o ko tawa ko on ɓurɗa yiɗude. Ayi. Bon. Mo wiyata accu, acca, wiya yo waɗu, waɗa. Ayi. E mo wiyata yo accu, acca, wiyata yo waɗu, ɓe fotantaama. Kono noon ya anndu ɓe fof maɓɓe ko an addi ɓe. Ayi. Ɓay ko an addi ɓe, an ko an muññoto, ko an ñeeñinta. Haqqe ko fii oɗa ko ɓen, ɓe fof maɓɓe ko an addi ɓe. Fii a inni oɗa yo waɗu. O waɗi, a wi oɗa ta waɗu ɗum ɗo, o salike. Bon, a wirta mi jonnataama dépense fii a waɗa ko mi ma ko nde ko ɓeyngu ma mo ka dande ma. A dépense ay mo de, ko obligatoire. En tant que ɓoggol ngol hino ɗon. A dépense ay. Ayi. Hannde worɓe njelo darde, "Ah, min ɓay, nana ala, hakkitande an ala, no waɗi toon wo, mi ñamminta," a jogota ko a accitata. Ko bakkaatu mowlanaaɗo. Ayi. Wondire e maɓɓe no moƴƴiri walla sertiron no moƴƴiri. En tant que sonna ma, a addi mo. Ko boni jikku o, ko boni jikku. Ayi. Ya anndu. An ko Allah subhanahu wa ta'ala ni ɓee ɗoo sonnaaɓe koye maana koye keeci woni ko ɓe tagaa. Koye ƴiyal uri, ko ka uringal woni ko ɓe tagaa. Ayi. Maana sonnaajo ko janngi o, ko janngi. Amma ne, ko Ko neya a neydi o, ko neya a neydi, ya andu ko haqqille sonnajo tun o jogi, o timma. Ayi. Ko an gorko on wata mo timminande. Ayi. Bon. A wiyata si o, mana si o woñi tun a hibbi moƴƴata. Si o woñi an ko ya fewnu. Sonnajo on si o woñi on ko ya fewnu. Bon. Wakkiloɗa ɗon, gira ɗon, gira ɗon, ha ndaara si tawni koko fewata. Alhamdulillah, ñande goo tun fewoyay, change oyay e bawgal Allah. Si a yahi noon ha a tawi taƴike fes, bon, haray hiɗa wawi accutude kadi no ne woni hara gere ala, sonko ala. Ko ɗum woni ko Islam woni ko yamiri. Hara kadi na e hoore piigol, ɗalugol, ennugol. Sika ko woɓɓe goo waɗata. Accitata min, iwata ka hondu kan ɗo mi jonnitimo. O ɓooyay ɗon, iwata ka hondu kan ɗo mi jonniti. Hi, joni noon a dépensatamo. Gasi. Ko ɓeyngu ma, o nananama, iwata ka hunduko ma ɗo a jonniti. Kono noon ya andu, en tant que iwali ko hunduko ma a jonniti, ya andu si o nawniri ko no farli ma ka dande ma ɗon a ñawdaymo. A wiyata a jonnitata, ɓa a wiyali a jonniti ko ɓeyngu ma la faami. Ya andu si o weelama a ñamminaymo, si o holti a holtinaymo. No farli ma, ɗum ko obligatoire. Si a waɗali ɗum, ya andu haray no waali habbi ma ɗon. No waali habbi ma ɗon. Ɓortima ka dande ma o mi jonniti. Ayi. E hoore no haaniri kadi. E hoore wondude e teddungal. Ko waɗi? Si a okkirama jike e jikke, a okkirama teddungal, a tawi marsali, si a jonnitay kadi, a jonnitiray kadi jike e jikke e hoore teddungal kadi, hara wona yawre. Ayi, hara wona yawre. Par ce que no woodi waɗaɓe ɗo kadi okkirteɓe ɗo jike e jikke. Si ɓe yehi ha ɓe ndaari ɓe tawi sonna, mana, ko ɓeyngu ma tum waɗi ma. Goɗɗo ƴettata ɓiɗɗo mum ɗo joni, okke. Bon, o yamira ɓiɗɗo makko no gasa yaw holle yewa ser needi. Kala okkitirɗo ɓiɗɗo mum ko yeloto ko yo ɓiɗɗo mum on wonu. Mais si yahi tawi woni ɓiɗɗo on jaɓali, wonanali nene e baba ka fala on tawi ko sertigal. Mais ya andu wona nene makko e baba makko tendini mo piiji ko woni wadde ɗon kon dey. Ko jikku makko on kanko wayi noon. Bon, yaw jonnitirama e makko ɓen e hoore teddungal e hoore respect. Anni, ayi, no gasa, o yaha o hawroya mo o famondirta, an kadi heɓa mo hawrondirta. Kono na ya ndaru fi ɓeyngu ma nananali ma yaha an kadi yawra ɗum maɓɓe jonnitiraɓe e hoore yawre e hoore fuutes. Ayi, haray labaka. E ko ɗum Allah subhanahu wa taala inni, wondire no moƴƴiri, si on sertay kadi sertiron no moƴƴiri. E sabu Pullo Fuuta inni, wona sagu baylo on si jandi nden hino ɓoylade. Ayi. Si ko sagu nene baba kamɓe kadi ɓe okkitiri ɓiɗɗo on, o hoɗay. Ayi, ko yo woni toon. Bon. Kono si tawi woni seedigal ara, ya andu hara wona yiɗi nene e baba. Wota ƴettu ɗum ɗon ko ɓiɗɗo ɓe nana kono fawa ɗum e hoore maɓɓe. Ayi. Wondire no moƴƴiri, walla sertiron no moƴƴiri. Ayi. O inni, mana, Allah ta'dilu fa wahida, si tawi woni andi a nunɗata, a miijaki nunɗugol ara e jombo gooto. Holli a nunɗa ko ɗum waɗi so jombuda gooto. Ayi. Aw ma malakat aymanukum, ma si tawi woni on tigi no mari ko wiyete korɗo, jomba korɗo. Ayi. Bon. Jamanu men hande noon ko wiyete korɗo kon, e wela heɓude. Ayi, wela heɓude. Ko waɗi noon en fof meɗen andi no korɗo no ɗum ɗon heɓorta. Ayi. Mana o wi, "Wa atun nisaa." Ayi, toujours o ati kadi ka sonnaɓe, o wi sonnaɓe joniteɓe sadaqatuhunna, ko wiyete teŋe kon. Ko wiyete teŋe. Mana, sa wi ɗe ɗa faalaɗo sonnajo, si a ƴetti ɗo, a waɗi ɗo honnunde, si ɗa faala a welnana e aduna on fop. Ayi. Inne e kaari waɗi mariage, siga on hari meeɗa ka waɗede ɗo. E on waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo, hi? O waɗi ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Mais en tant que teŋe waɗaka, innaka ko ɗum ɗo woni teŋe on. Ko teŋe on ko ɗum ɗon sellini dewgal ngal. Si teŋe waɗaka, haray dewgal ngal sellali. Ayi. Bon, ko ɗum ɗon valide dewgal ngal. Ko teŋe woni valide dewgal ngal. Ayi. O inni, "Wa atuhunna", joniteɓe sadaqatuhunna, sadaka e mana teŋeji maɓɓe ɗin. Ayi. "Fa in tibna lakum." Bon. Si tawi woni teŋe sonnajo on, mana o laaɓanima, o yiɗanima e teŋe makko on, o ƴetti ɗon goɗɗum o okkima, o wi haray ñaamo. Allah subhanahu wa taala ne haray ammode makko ñaamo hino laaɓanima, hino daganima. Hihi. Joni, fewndo ko mi yahata mi toro. Ayi. Ko ɗum mi nanno karama ko ɓe goyno wawla. Wo goɗɗo ka warata o himo toro sonnajo ɗon, sa on hino ƴuwo no ene kawangen bappangen. Ɓe wi, "Eh, eni ñande Siga ɓen ñande kamɓe ɓen maɓɓe ɓe haɓoy. Sa nanu ɗi ɓe wowlata ɓe tutata. Ay. Ya wattane yiila e ɓen. Ko ɗum waɗata ɓen ɓeyngu ma, wona ko waɗu ma ko metti o, ko waɗu ma ko metti. Anndu to ñande yawɗa inɗa hiɗa faala okkaɗa. Anndu to nde ñalare, sabu nan nde ñande kadi hari ɗa welti. Ay. Wo ka goɗɗo ko seytini, wo ka seytini, yo accu kadi ka o welto. Ay. Mana fa in tibna lakum, si tawni ɓe laaɓani on, ɓe jiɗani on, e teŋe ko waɗan ɗon ɓe, ko ɓe okki on ɗon mbu 10, jaɓe, ñaamon hino laaɓani on, hino dagani on. Joni noon, fewndo ko mi yahi, mi yi ɓeyngu an on sahi mo welalan. Moƴen hino woodi. Mi teŋiramo ɗo joni, exemple ɗo joni wa 1 million walla 2 millions. O ara, ko sonnajo wakkiliɗo. O fiti fitinno ɗon, o fiti fitinno ɗon haa ɗum ɗuuɗa. O wona ɗuuɗa, wona jawdi buy. Ma o, mi teŋirnamo be un gotum kamen walla baalum. Ay, walla ñalahum. Ɗum yaha haa mawna hannde kadi wona dengiraaji. Min haɓa tun, mi buloka ɗon fof, min na mi jattay. Ha, ngomi teŋiramo ɗum, mi jattay. La. Mana déjà hay si tawi woni hara wona teŋe. An e sonnaajo ma, si tawi woni on haɓi seedigal ari, ɓe wi kala ko okkunoɗaama kon haray no daganimo. Hara ko kuyer hum ɓuri e fandude ko tawno a inna, a inna okkino mo, si a jaɓete kon, si a ñaami, ya andu daganaki ma, a ñaami ko daganaki ma. Ay. Allah subhanahu wa ta'ala wi ko honno teŋirta ɓeyngu ma haa gayna haɓon, walla okkamo jawdi, sabu giggol ngol hakkunde moɗon, sabu ɓeyngu ma haɓon haa gayna inna a jatta jawdi ndin, an e makko on naati, on mbi baafal. An e makko on naati, on yili baafal, on fermi. Ko honno wata jaɓitirde jawdi ko ɗamo kon? An noon si wiyama, ɓe wi si tawi woni joni ko okkuma kon, so wi ya jonito mo, ɗa mari ko itta ɗum jonitamo. Ɓay pelet ndin jawdi ko ƴettinoɗa okkirɗa mo ndi, ko ɓay hino wodduno ko faalaɗa e makko. Ɓawo kon ko faalaɗa kon a heɓi ɗum ɗon. Kan kadi noon so wi ya jonito mo ɗum, ɗa mari ko itta jonita, ɓayle wonani tum waɗiranɗa mo. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala misi ɗum. O wi ko honno wata jaɓitirde ndin jawdi ɗon an e makko on naati on yiili baafal. La, ko misal Allah subhanahu wa ta'ala jonni. Ɗon neɗɗo kala ne wawi taskade hoore muɗum. Dagotako. Par ce que no woodi waɗayɓe. No woodi woɓɓe goo si ɓe haɓi dewe ngal, tawi woni jawdi ndin ɗuuɗi sa. So tawi sonnaajo on yahay, hino jarani ɓe piiji ɗin jeenayi sappo, ɓe jaɓita jawdi ndin fes, ɓe no sonnaajo on yahata. "Ah, ko han tun arno ɗo." Mais ko dagani ɗum mo. Tege makko on si woni multimilliard ji. Si woni building ji. Honnunde ko kanko dagani. Si mo faala o mooɓa e fof o yaada e muɗum. Ta haaji ma wone mon, par ce que a okkino mo. No dagani mo. Ko ɗum woni ko hani kon, ko ya terto mo yaada e mum, pees. Kanko woni ko dagani. So yiɗanima kayran, ƴettu. Ay, kono a mara droit jattugol ɗum, sellata. Ay. Sellata. Ay. Ɗum ini, "Wa atuhunna, wa atu nisa," jonte sonna ɓen sadaqatuhunna ko wiyete teŋe kon. Ay, nihilan, no newori kadi. Ay, hara kadi no kono newori. Ay. Par ce que fa in tibna lakum, si ɓe laaɓani on, ay, an sayi hawnde minen min ɗum nafsan ka wonki, ay, fa kulu, o ñaame ɗum, hani an hino newini, mari an hino yettini. Ay. Mana ayane ɗo joni wonɓe goo, siko sonnaɓe goo, woɓɓe goo hara si tawi woni hara. Exemple. Si tawi woni hara ko seedaɓe, ɓe na o merita tan e hunde kaari. Ma o, si tawi woni hara sonnajo on, mana exemple hara ko fawñiɗo, hara o fawñinoke nokku goo avant o jombede, ha kera o, kera hari o heɓali. O natowe tippe, o merita hunde kaari. Non. Dewgal landaki ɗum. Dewgal landaki ɗum. Seydu hara ko heɓuɗo, seydu hara ko ɓiɓɓe, heɓuɗo ɓiɓɓe 10, ari kama en tant que ko an yimo indi no faala. Faami? Mais sa teŋirimo ɗo million hino mérite. Ay. Hara hino jari, hino haani. Bakkato ala e muɗum. Ay. Ko yen waɗa ɓe teŋi e hoore no newori, hara wona sabutugol, wona jaasingol. Par ce que no woodi woɓɓe goo hara e mari capacité déjà. Bon, ɓe ndaara état no sonnaajo woniri no, ɓe na o mérita hunde kaari. Ay. Ɗum ɗon fof haray wona ko wonde laawol. Ay. Allah subhanahu wa ta'ala o wi hon ɗum, o inni wala, mana toujours o arti ka aliyatimaɓe. Wala tu'tu sufaha'u. O inni ɗaytuɓe ɓen. Mana sukaaɓe ɗaytoɓe wota on jonotuɓe amwalakum jawle maɓɓe ɗen, allati ɗen ja'ala Allahu lakum ɗe Allahu lan ɗon waɗani on. Qiyaman ko onon woni ko faggitire, ko onon woni ko dari fi majje. Ayi. Mana ɗo no ari mise ɗiɗi. Sukaaɓe ɓen si tawi woni paykoy tosokoy. Mawɓe maɓɓe ɓen waali ka maayi acci jawdi ko ɓe paykoy, ɓe annda ko jawdi waɗete. O taw ndaaro fi ko ba maɓɓe jeyi ƴetton jonnon ɓe ko ɗawe ɓe ƴetta ɓe bonna ɓe fuu so fasanno. Ɗo ɓe anndoyde ko honno jawdi watti hara laawinoke, hara on wallaali ɓe. Ayi. La. Ko on ƴettu jawdi ndi, ñamminon ɓe ɗon, holtinon ɓe ɗon. Gardon jawdi heddini nin haa nde ɓe mawna, haa ɓe annda ko honno jawdi waɗete, ƴetton jawdi ndin jonni ton ɓe. Ayi. An ko a patron, piiji ɗin fof hino yombi. Woɓɓe e nder, si ɓe kutu ko tanni ko ɗo e nder lewru ndun fop, e nder lewru ndun fop, si ɓe heɓi ko 50 000. Yaakaare maɓɓe nden fop ko ɗon, on 50 000 ɗon. Ayi, avenir maɓɓe fof ko on 50 000 ɗon, faami? Bon. An 50 000 bon, muncugol ɗum e nder seconde hun no wama fuu e mere, par ce que ɗa mari ko lannata. Ndaara fi ɓay jawdi no woodi, ƴetta ɗum jonna ɓiɓɓe ma, jonnaɓe, yoɓe yawɓe saaka ɓe bonna. Non, Allah wiya ɗum. Jawdi bonnetake. Ƴettugol jawdi bonna saaka, ɗum kadi ko jewa ɗum e yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala. "Inna la la yuhibbu kullu muhtalin fakhurin." Allah yiɗa neɗɗo funkowo, mana bonnowo jawdi. Ndaare ko ɗum ɗi hay ɗi haajuji waɗeteɗi. Exemple, Mana haaju ko Allah subhanahu wa ta'ala ɓuri yiɗude haaju. Ko marɗa jawdi, ko marɗa jawdi. Mana haaju ko waɗɗo simple. Si ɗa waɗude haaju, ɗa wawi mesirde. Nombre aroɓe ɓen. Hara na yo defe bonne poto. Si a yahi haajuji ɓe ko a fami, si innama bimbi pera walla bimbi denna bo, a yahi tan kon je ñaameteji no hibbe. Allah subhanahu wa ta'ala yiɗa ɗum. Ɓiɗɗo ma. Ko bona bono no gasa 10 000 francs. Awa, ko bona bono 10 000 francs, yoni ko bonna e nder ñallal ngal. Ƴetta ɗo 50 000, 100 000 jonnama ko bonna e nder ñallal. Eyi, Allah subhanahu wa ta'ala tan waɗu ɗum. Aɗum ni. Par ce que hino woodi woɓɓe goo ɓe anndanɗa hoore maɗa, haa déjà ko ɓe jeyaɓe e famille maɗa, si ɓe hirtike ɓe soƴƴata, si ɓe soƴƴike ɓe hirtata, ɓe hirtotako. An ñande be ñande fini wiyete waɗa jonde, ƴetta jawdi ɓay hino waɗa jonde ɓiɓɓe ma, ɓe bonni, ɓe lancu, ɓe saako, par ce que ɓay hino woodi. Ɗum ko honno nafata? Nafata ma e fof si ko bakkatu wonɗa heɓude. Bon, haɗi ƴetta ɗin, jonna musidɓe ma ɓe anndanɗa hoore ma, si hirtike ala ko soƴƴira, si nawni mara feere ya naɓugol hoore mum labutane. Allah subhanahu wa ta'ala tan waɗa ɗum. "Wala ta'kulu", ay, wona, "wala tu'tu sufaha amwalahum." Wota on ƴettu jawle ɗen jonno pay koye mon ɗaytu koye, ɓe annda ko no jawdi watte ɓe bonna. E pourtant non ko non immi kadi yangani fi ndin, ha ndi heɓi kadi. Wota on waɗu ɗum. Ay. "Warzuquhum", dépense ɓe, dépense ɓe ko ɓe ana dépense de ko. Hiɗa andi kon no ɓiɗɗo ma on hani ñamude nder ñallal ngal kon. "Waksuhum", holtinon ɓe. "Wa qulu lahum", wolanon ɓe qawlan ma'rufan, konnguɗi moƴƴuɗi. Koye wattan yila yo. O jawdi ɗum wela fi hande no woodi janngo na ko nun waɗa, hannun wa'ata. Ay, kodi bonnugol jawdi o na ko waɗi laawol wo, jonnamo ɗin conseil ji. O anda jawdi wona ko bonnete. Ay, par ce que hande no woodi janngo anda ko no wa'oyta. "Wa qulu lahum", wiyanon ɓe qawlan konngol ma'rufan moƴƴungol. Naamu Jama TV neɓata haray leere men on yoni, heddani ken ɗo 10 minutes, inchallahu rabbi ka tafsirul Qur'ana Jama TV. Hiɗon wawi wadde 78 116 82 38. Dans 10 minutes, inchallahu rabbi, wawi en waɗodirde ka Jama TV. 78 116 82 38. 78 116 82 38. Sino woodi ko landoto ɗon, lando ɗon, si tawi woni meɗen andi, min andina on. Si min anda, maren ɗon ha karma ko eɓe ɓuri en towde alluwal ɓen, ɓattoɓe wawa en andinde ko honum woni, honum ko waɗi noon. "Wa ma utitu minal ilmi illa qalila." Ay, "Wa ma uridu illa al islah." Minen ko min fandi ko yettingol tun, sabu Nelaɗo maaki, "Ballighu minni walaw bi aya." Yettinande lan hay ko aya goto. Ay. Minen min hewtali jaabagol lande. Ay, ko yeru ko min andi kon tun min ari ɓangingol ɗo. Ay, ko waɗi jaabagol lande ka Qur'ana ko hewtante ɗum. Ay, kono noon inchallahu rabbi ala kulli haalin. Sa yonti ko no arde yettina haray no woodi ko faami e muɗum seeɗa. Yeru o ko tawde ko no faami e muɗum ko si landama no wawi ɓanginde, so tawi woni kadi anda, Ɗen waawi bugotorde ɗum ɗon haa yeeso, inchallahu rabbi. Ɗo waawi waɗde 78 116 82 38. Wota on jonnutu. Salamu aleykum wa rahmatullah. Allo. Allo, oui. Salamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Ko noon, homɓe hiɗon nodda on to? Eyi, ko min tokarama Ibrahima quoi. Ibrahim. Allo. Eh? Ibrahima, depuis honto? Min lan Wakam. Ibrahima depuis Wakam. Eyi, Wakam, Wakam. Ibrahima Wakam, ka télé wonɗon e ndaarde Jama TV? Kaka télé wonɗon men e ndaarde, ka téléphone ma? Ko télé, eyi. Télé on no laaɓi toon? Eyi. Ah, bisimilla, ko ɗum faalano ɗon Ibrahima Tokoran depuis Wakam? Waaw, mi yurno on rek, Jama TV quoi. On weltanama, on weltanama, on weltanama. Yo Allah subhanahu wa taala yoɓu on ko wonɗon e ndaarde tafsirul Qur'ana kon. Eyi, eyi. Ɓe Wakam ɓen fof weltanama. Ok. Si on jarama. Eyi, waajagol on fof laɓama quoi, machallah. Ama. Naam, Ibrahima depuis Wakamu, on weltanama, ɓe Wakam ɓen fof weltanama. Naam. On wawi wadde 78 116 82 38, naton ka Jama TV. Eyi. Mana, son paykoy koy wota on ƴettu jawle mon ɗen. Mana, neɗɗo mo anda ko no jawdi waɗete, jawdi wona ko bonne. Wota on ƴettu jawle mon ɗen, jonnon fawi ɓe anda ko jawdi wattete, ɓe bonna jawdi. Eyi. Jawdi ko rewire Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu aleykum. Allo. Assalamu aleykum salam. On jarama, na ala toon? Jam e jam. Jam tun, alhamdulillah. Ah. Ko onon homɓe hiɗon nodda on to? Ko Habibu depuis Grand Yoff. Na? Habibu depuis Grand Yoff. Habibu depuis Grand Yoff. Eh. Bisimilla, Modi Habibu. Eh, min ko landal ngal, si tawi neɗɗo ɗoyti julde walla ɓeydi nde, honno wata wattirde ɗum? Bon, si a ɗoyti walla a ɓeydi? Eh. Bon, si tawi woni a ɓeydu, a waɗay qabula salam. Mana ko ɓeyduɗa kon, si tawi woni a juuli ha a gayni, a salmini fes, a ruƴƴay ɗon ɗiɗi. Après, salmina. Eh. Sabu ko ɓeyduɗa kon. Eh. Amma si a ɗoytu, ɓe waɗay ba'du salami, mana ko adi a salminde. Ruƴƴana kon ko ɗoytuɗa ɗon kon, e ɗiɗi. Eh. Taƴoɗa salmina. Eh. Kono noon ɗum ko so tawi woni wona Fatiha accuɗa walla darnde. Eh. Par ce que ko wona Fatiha on, on tigi acci, haray nden ɗon mana no sala tarane ko ma on tigi adda Fatiha on fes, haray nden ɗon julde ɗum annike. Ah. Eyi. Bon, déjà no woni, mana hino joom, ko ɓuri tawdira ko joom gande hino foti, mana woni a ɗoytu e julde nden, woni a ɓeydu e julde nden. Ɗa wawi wadde qabula salami, ko adi a salminde. Mana si a juuli ha hewti ka, a tawi, ka tawi a sakkitoro. Hiɗa, a ruƴƴay ɗon ɗiɗi. Eh. Ko mana, ko fi, ko ɓeyduɗa kon, walla ko ɗoytuɗa kon. Fof mum hino wawa sellude. Woni a ɗoytu, wona a ɓeydu, no wawi wonde qabula salami, ko adi a salminde, taƴoɗa ko ɓeyduɗa kon salmina. Awa. Eh. On jarama, on tigi. Modi Habibu depuis Grand Yoff, on salminama, ɓe Grand Yoff ɓen fof salminama. Awa, on jarama onon kadi. Yo Allah hokku on baraji heɗagol tafsirul Qur'an. Amin. Yo salam. Naam. Mana, allati ɗen jawle ja'ala Allahu lakum, ɗi Allah subhanahu wa ta'ala waɗi non qiyaman, ko non woni ko dari fi majje, yangi fi majje, haade heɓi, wota on ƴettude bonno. Ko waɗi non andi ndi jawdi? O andi ɓe inni, ko waɗi ndi jawdi mana andi Allah subhanahu wa ta'ala landitoyto on tigi fi ndi ñande janngo. Ayi. Sabuna, buy hino ɗo, hino wakkili, Allah subhanahu wa ta'ala okkali ɓe jawdi. Wona fowre maɓɓe goy. Ko Allah subhanahu wa ta'ala woni hoddirani ahli ɓe, Allah woni okkali ɓe. Eh. Allah subhanahu wa ta'ala si moƴƴike e ma, wonano oya wirno, Musa wirno Qaruna no. Ayi. Salamu aleykum. Allo. Allo. Assalamu aleykum. Allo. O, ɓe yahi, ɓe yahi, ɓe yahi, ɓe yahi. Naam. Mana, no Allah subhanahu wa ta'ala wiruno Qaruna no, mana o wi, "Ihsan kama ahsana Allahu ilayka." Moƴƴoro e ndi jawdi ma wona Allah moƴƴoro e mana noon. Par ce que wona doole ma okku ma jawdi. Ko Allah subhanahu wa ta'ala hoddira ma heɓa jawdi. O wi noon jawdi koko rewire e Allah subhanahu wa ta'ala. Ko waɗi ndi jawdi Allah subhanahu wa ta'ala landitoroyto on tigi. O andi ɓeyni ñande janngo, nanal ngal tawtoyta, ñaamal ngal tawtoyta nanal ngal, on tigi landaka jawdi ndin. Ko honto heɓuɗa ndi? Ko honno heɓirɗa jawdi ndin? Aha, ɗum ɗon yawmal qiyama, pansa dangal sa immitama, bala, ɗe naatoya ka alijanna, kala wo ka wata yarde, a landete ɗum ɗon, an contrainte ɗon, a waɗaymo. Ayi. A landete ɗum ɗon, a heɓi ndi jawdi, ko honno heɓirɗa jawdi ma ndi? Ɗum ɗon an contrainte ɗon, a wola ɗum ɗon yeeso Allah subhanahu wa ta'ala. Ɓaawo a heɓi jawdi ndin, ko honto finance no ɗa ndi? Ayi, ɗum ɗon kadi a waɗay contrainte. Ayi. Bon. Assalamu alaikum. Allo? Allo? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, bisimilla, kono allo, allo. Nodda on to? Assalamu alaikum. Alaikum salam. Alaikum salam. O, ɗuyte télé on seeɗa, ɗuyte télé mon on seeɗa. Ok, so tawi woni on ɗuytal télé on en watta hawdere, par ce que milla nande hito mon on ga ko noon on ala lange nande. Ayi. Bon. Mana, jawdi ndin, a landete ko honto heɓuɗa ndi, ko honto kadi finance no ɗa ndi. Bon. Ɗon andi, ɓe inni neɗɗo si tawi woni kadi. Neɗɗo, mana heɓaynoɓe jawle ka aduna ɗo, ƴetta jawle ɗen finance e piiji ɗi Allah subhanahu wa ta'ala yiɗa yarla, ƴetta jawdi ndin bewira ndi. Assalamu alaikum. Allo? Allo, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi. On jarama. Nala toon? Jam tun. Ko onon homɓe hiɗon nodda honto? Inen nodda ɗo ha Wakam. Wakam, inde nden? Inde nden ko Mamadou. Mamadou depuis Wakam. Bisimilla modi Mamadou depuis Wakam. Koto minen dal ɗo wonno kono falno landade ɗo. Ah, bisimilla. Allah tawara ɗum andi. Manam yidugol o jiwo. Après tourna jombamo, ɗum ko ɗum l'islam haali e mum. Na? Yidugol o jiwo. Après tourna jombamo. Tourna jombamo? Façon honno e yidigal? Wa, meyɗa andi a faami ko yidigal ko min mi haali. Ah, ok, bon, aray ɗum ɗon wata sellude. Wa, aray ɗum ɗon? Ɗum ɗon wata sellude, goɗɗo mana hino wawi goɗɗo wawata ƴettirde, bawle lotira soɓe ɗum ɗon laaɓa. Ah. Mana sonnajo. Ko, si tawi woni hiɗa falama dewgal sunna e ferla ko hunde wotere petti wata wonude. Sariya hino newnan ma ya a noddumo. A andi laklari no wi hay dakimitagol konngol sonnajo hino harmi. Allah subhanahu wa ta'ala inni si tawi ni o landoto sonnaɓe goɗɗum landeɓe ɓawo wirngal ɗo ka. Déjà, sariya l'islam newna ya ar face à face, fewtodira e sonnajo landoɗamo service. Ah. On faami? Mana si tawi woni noon hiɗa faala sonnajo dewgal sunna e firla hino dagana ma ka noddamo. A faami? Ɗa nan- Gata ari mo yewtude ɗo, no woni weldi jam, mo faala jombude ɗo ni. Ɗa nande Kanko jiwo on, ko kamɓe ɗiɗo wondi. Wimi? Mi nani question ma on, jentalam mi répondre ma. Si a yii sonnajo hiɗa faala mo jombude. Hiɗa andi mo mari parent, en rewtiɗo e aya on nane. Hino dagano ma, si tawi woni hino sella, déjà, par ce que hiɗa wawi heɓude, ɗa wawi yadde e gorejo ma, hara kanko on sonnajo, hiɗa andi ha gorejo makko woni. Hiɗa wawi noddude sonnajo on, hara témoin hino woodi. Bon, landanilan o, lan falamo dewgal sunna e farilla. A faami? Si o newni, hande kadi ko landoɗamo ko on to si, yiɓɓe ma, siɓɓe ma ɓe woni, ɓe mi wawata toroyade okkalam ɓe. O innama siɓɓe am ɓen ka ɓeɗo yaha toroɗaɓe ɓe okke. A faami? Mi faami. Mais hilan faala o sonnajo ko ma men yaltida ɗo, ko ma goɗɗo ya men anda oya, ko ma o ara ka men hiira, ko ma men yaltida boîte, ko ma men yaha restaurant. Sellata. Ah, Faami? Non, ɗum noon daga. Mawɓe men Fuuta Jalo, mawɓe men Fuuta Jalo, si tawi woni a inniɗa faalaɗo sonnajo, an tun e makko, si on fottidima an tun e makko e hoore lawol, ko ɓe yiɗanma o, ko ɓe yiɗanma, yanno ngal dewgal ɗo ngal firtike, par ce que ɓen e men yiidiɓe. On faami, haray tukun woni ka nder kosan. Ti, ɗum ɗon ko goonga. Sonnajo mo faalaɗo dewgal sunna e farilla, sellata ko weddoɗon. Ah. Sellata. Sellata. So woni ɗum haray sellata, a nani? A jaaraama ko. Ok. Jaaraama. Modi Amady depuis Ouakam, on jaaraama. Baraaji ɗi. Ko watta ko yimɓe ɓen no welti o mum. On jaaraama, on jaaraama noon kadi, Allah kon baraaji ɗi. Allahumma amin. Eyi. Bon, maana, ɗen, maana hin, jaw, on anndi hino woodi, hay ɓen ɓe anndanɗa hoore maaɗa, bewirayɓe jawdi, bungira jawdi ndin, bewira ndi, waɗira ndi ko ndi faala. Fay kañum jawdi hino woodi. Hiɗon anndi si tawi ni ɓe surraama haa ɓe gayni, ɓe inni ndin jawdi ndi on tigi bungirayno ka leyɗe ɗo, waɗira ndi weli foti. E wontoyay bollil ka qaburu, ndi ara ndi taaro on tigi. Ay. Maana ndi wona ley on tigi lette qaburu. Jawdi ndin ara taaro on tigi, ilanda ma ka hoore haa ka koyɗe. Ndi inna ko min wonno jawdi ma ndi bungirayno aduna ɗen. Hannde ko enen wondata ɗo haa ñande ummital. Ay. Ndi soppay ɗon on tigi ndi, bimbi kikiɗe, jemma e darma kanko ndin jawdi ɗon wondata mboddi. E ndi inna ko min bewirayno ɗa, ko min bungirayno ɗa ka aduna. Ay. Bon. Ɗuuti e ɗum kadi, ɓe inni ñande darngal kadi ndin jawdi, ndi ittetaake sadaka ndi on tigi bewirayno, watte feeriije yiite, on tigi paasire ɗum, ko ɗum on tigi lettirete ñande janngo. Ay. Ko ɗum waɗi bewere moƴƴa. Bewere moƴƴa. Ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Innal insana la yatgha an ra'ahu staghna." Ko ɓuri heewde kon banu Adama kanko si tawni o yii o heɓi jawdi. O beway. "Innal insana la yatgha an ra'ahu staghna." Ay. Mais ɗum ko anngal anndugol. Ɗum ko anngal anndugol. Parce que ɗum ƴara ko wonɗa ɗo milliardaire jo, ko wonɗa milliardaire. Ɗum jala bewre. Parce que ko a banu Adama simple. Ay. Ko a neɗɗo simple. Ya anndu ko satta satti o, ko satta satti. Ko yaha ma neɓa, a yaha e acca ndi jawdi ma ndi yaha ndi acca. Kono waɗu, Nabi wirno, Nabi sallam wirno Qaruna noon, "Ahsan kama ahsana Allahu ilayka." Ay. Moƴƴo, ɓay Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴi kema. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On jaaraama de. Ah, on jaaraama, nala toon? Alhamdulillah. Ko onon homɓe ɗo nodda on to? Ah, miɗo nodda Castor. Castor, innde nden ko onno? Mamadou Moutar Silla. Mamadou Moussa Silla? Mamadou Moutar Silla. Mouhtar Silla. Mawɗo, miɗo weltani on ko waji ɗo moƴƴa noon. On jaaraama, Modi Mouhamadou Mouhtar Silla depuis Castor, han? Ah, miɗo welti waaju ngol ɗo, miɗen ndaarde ɗo en direct, Modi ɗo, miɗen welti mo waaju moƴƴuɗo. Ah, yo Allah welto, yo Allah welto, onon kadi on weltanaama. Allahumma amin. Modi ɗum ɗo, yo Allah waɗu balɗe cella junnana en ɗum ɗo. Allahumma amin ya rabbal alamina. Ah, hara miɗo welti mo waaju moƴƴuɗo. On jaaraama, Modi Mouhtar Silla depuis Castor. Ah, wallahi, wallahi, miɗo welti moƴƴa noon. Ah, on weltanaama, on weltanaama. Yo Allah welto ɓe Castor ɓe, on fof weltanaama. Ah, Modi, min mbiɗo, miɗo welti mo waaju moƴƴuɗo, welti mo waaju moƴƴuɗo. On jaaraama, on jaaraama. Yo Allah hokku on baraaji ɗi. Ɗo miɗen jentaade ɗo, miɗen ndaarde ɗo en direct kadi, wallahi, wallahi. On jaaraama, yo Allah subhanahu wa ta'ala hokku baraaji ɗi, yo Allah weltano en. Ah, Allahumma amina. Ah, jooni min ngacci on ɗum. Ah, on jaaraama, on jaaraama. Eyi. Modi Mouhtar Silla depuis Castor, on weltanaama, wonɓe Castor ɓen fof weltanaama, wonɓe suivre Jama TV ɓen fof, yo Allah subhanahu wa ta'ala hokku en baraaji heɗagol Qur'aana. Yo Allah subhanahu wa ta'ala waɗan en Alqur'aana essentiel meɗen, ñande janngo haray wona, hara o ƴawnay en haa hewti en ka aljanatil firdawsi. Ay. No kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o maakirno ñande janngo ko Alqur'aana on wonayta essentiel on. Ay, maana ko no Alqur'aana ko non tigi janngiri Alqur'aana ko non on tigi ƴawiri. Yo Allah subhanahu wa ta'ala wonan en Alqur'aana, yo Allah waɗan en Qur'aana tefanawo en ñande janngo. Ay. Naam. Ay. Bon. Kono, maana be, ala kulli haalin, neɗɗo no way waade o no waɗi tippintino. Allah subhanahu wa ta'ala o fewtiri mo ɗo wi Muhammadu, "Walaw kunta fazzan khalizal qalbi lanfaddu min hawlika." Ay. Maana, Nelaaɗo, si a wonno neɗɗo townitiiɗo, ay, neɗɗo mantiiɗo, ƴettitiiɗo, a heɓataano majorité. A heɓataano majorité. Salamu aleykum. O, enen ɓe yahi. Maana neɗɗo, si a cippinii hoore ma, si a cippinii hoore ma, hay si tawi woni goɗɗo falaama hayfinde, Allah ɓantay tun fii ma. Ayi. An waɗu tun hoore ma ko marɗa jawdi o, ko marɗa jawdi, walla ko marɗa gandal o, ko marɗa gandal. Walla ko laamiɗa o, ko laamiɗa o, ko marɗa majorité, ko marɗa majorité o, faami? Cippin hoore ma, anndita, Allah subhanahu wa ta'ala inni wonkiiji ɗin fof no fota. Waɗa gadi karramuna bani Adama. Ka teddinɗa hoore ma ɗum ɗon, ka kownitirɗa hoore ma ɗum ɗon, Ko annduɗaa a waɗata e hoore maa kon, a yiɗanaa hoore maa kon, hara a yiɗanaali ɗum musiɗɗo ɗimmo maa. Faami? Wallahi, ko goɗɗo miiji jaasingol ma, walla ko goɗɗo jiɗi ma. Pullo Fuuta ni wo, mo Allah walli no ɓuri mo goɗɗo walli. Ko ɗum waɗi no woodi woɓɓe goo ka hoore leydi ɗo, ko yimɓe ɓen kati fii maɓɓe o ɓe ronkay. Ay. Parce que hiɓe laaɓi, ɓe alaa e mone hay gooto. Ay. Ko ɓe yiɗani hoore maɓɓe kon, ko ɗum ɓe yiɗani musiɗɗo ɗimmo maɓɓe. Ay. Bon. Kono, ko katira fii o ɗo o gañata, parce que ko Allah subhanahu wa ta'ala woni ballo makko. Fiyaake makko fof mo ƴetti jonni Allah subhanahu wa ta'ala. Ay. Kono neɗɗo a wona cippitiiɗo. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala wi hay nelaaɗo, si tawii a wonaa neɗɗo cippitiiɗo, a heɓataano majorité. A heɓataano ko ittiri ɓaawo ma. Ay. Ay, kono no woodi rewɓe goo ɓe anndanɗaa hoore maaɗa. Si woni tun, inchallah, ɓe luuɓi gonngel seeɗa, walla ganndal heɓike seeɗa. Ko woni o ko Alhaji Kaari, walla ko Ustaasi Kaari, ko Ceerno Kaari, hannde kadi ɓe koyndiri, ɓe ɓuri fof, ɓe woni ka. Non, wonaa non. Ay. Neɗɗo cippito yaada e jama, annda no wawɗaa waɗde o ko jama on yaadete. Ko marɗaa mbuuɗi o, ko marɗaa mbuuɗi hewta e nokku goo tawa si na jama on wallu ma, mbuuɗi ma ɗin ɗi waataama wallude. Ay, hewta e nokku goo tawa a sokola mbuuɗi ma ɗin, ta fewndo on saa'i ɗon ko jama on woni ko sokolla, yimɓe ɓen woni ko sokolla. Ay, bon. Ɗum ɗon e hoore muɗum kadi, no wiirɗe non, ɓay hiɗen anndi ndi ɗo jawdi, Allah subhanahu wa ta'ala wi o lannditoyto en mayri. O lanndoto ko honto heɓuɗaa ndi, ko honto finansuɗaa ndi. Eyi. Kono haray yo on tigi moƴƴo, jawdi ko ko rewire e Allah, wonaa ko bewire, wonaa ko bunngire. Ahsin kama ahsanallahu ilayka. Ay. Ƴore ma non. No gasa sa kalkili ka saare mo. Woɓɓe fuɗɗinoke ɗaɓɓude are yanga jibinaaka. Ay. Fina tun Allah subhanahu wa ta'ala waɗatana ma arsike. Tawa hara fuɗɗinooɓe ɗaɓɓude are a jibinaaka hannde ɓen fof koye ley koyɗe ma woni. Bon, ndaara ɗon si tawna balaaje sikka nga wa ko doole ma walla ko feere ma. La. Ay, ya anndu ko Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴi e ma. A annda ko ɗum waɗi si Allah subhanahu wa ta'ala waɗiri ɗum e ma. No gasa hara ko jarrabuye. Ko ndaargol si tawi woni hi a feeway. Ay. Ko ndaargol si tawi woni a hulay Allah. Ay. Ganndal ngal wa kazalika. Ay. Maana, o inni, dépenseɓe kamɓe fayɓe ɓen, ñamminnoɓe jawle ɗen, wolanoɓe konngol moƴƴol, anndinoɓe jawdi wonaa ko bonnete. Ay. Wabtalul yatama, jarriboɗon alyatama ɓen, hatta iza balagan nikah, haa ɓe hewta jombugol. Hay tawni paykoy ɓe faalaama jawdi ko bonne, saloɗa ɓe innaɓe jamais, jawdi wonaa ko bonne. Oto jaɓu jonnugol jawdi, haa ɓe hewta ka ɓe jombata, resinon ɓe. Hannde kadi neɗɗo on si o jombi, o heɓi dépenseteeɗo. Si ko neɗɗo waɗaaɗo barki, so o jonnaama jawdi, haray mo anndi ko ɗum jawdi ndin watte. Ɓay mo anndi pellet hannde kadi o heɓi ñaamoowo. No gasa, ko goɗɗo bonnata ɗo jawdi o, ko bonnata jawdi, ko haa o jonne mo dépense. Ayi. Bon, kono si tawni pay kun mara habban, kun mara jokkan, hino mbuuɗi no woodi. Bon, so o jonnaama, hay tun hay taw bonna. Ɗum hay taw bonna. Taw jonnuɓe jawle ɗen haa ɓe hewta ka ɓe jombata, jombanan ɓe. So ɓe jombanii ɓe, hannde kadi so ɓe jomba, hannde kadi ko farli baa makko on fof farlike mo. Ƴetton jawdi ndin jonnon mo. Hannde kadi mo mari ka o naɓa jawdi, parce que ɓaawo jonnaama goɗɗo. Ay. O jonnaama ɓeyngu no gasa e nder hitaande, hara o heɓi ɗiɗo dépenseteeɓe. Ɓeyngu makko no gasa e nder duuɓi 2, duuɓi 3, hara o heɓi ɓeyngu e ɓiɓɓe ɗiɗo, tato dépenseteeɓe. Hannde kadi no gasa, so a inni mo yo bonno jawdi, o yettuma, "E, an a feeti." La mari dépenseteeɓe. Ayi. Kono ɗo e ɗum wota on jonnuɓe jawle ko ɓe bonna. Ayi. Hatta iza balagan nikah, fa in anastum minhum rushdan, si tawi woni on anndi jooni ɓe feewi, parce que ɓe jombi, parce que ko neɗɗo tan inaaɗo feewi ko on jombante. No woodi ɗo buy mawɓe maɓɓe ɓe no mari capacité, mais kamɓe hoore maɓɓe tikiraɗe mari capacité, faami. Ɓe sali jombude, parce que fewno ɓay miijaaki feewugol. Ɓay no gasa ɓe anndi, no gasa si ɓe jombi, piiji ɗi ɓe waɗayno avant ɓe jomori ɗin, ɓe watta ɗin hannde kadi. Ayi. Ɓe salo jombugol fii wota ɓe feewu. Assalamu aleykum. Allo, kono homɓe ɗon nodda on to? Ko Mouhamadou Boy, depuis Castor, Sakkanaaje. He, Mouhamadou Boy, depuis Castor. Castor ɓe noddude hannde. Mouhamadou Boy, depuis Castor, naala toon? Yettude Allah Boy, naala toon. Jantum, bisimilla, Mamadou, Mouhamadou Boy. Eyo, mi naata ɗo tun weltanagol on vraiment, machallah, e ray ko wonɗon e waɗde kon no laaɓa moƴƴa. Min weltanike on, yo Allah subhanahu wa taala weltano en. Ala onon kadi, yo Allah taala yoɓ on ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Allahumma amina, Allahumma amina. Yo Allah ɓeydan on ganndal ngal moƴƴa, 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 e moodi okkora en fof meɗen, menen kadi okka men gonga ɓe no men janngira. Vraiment, ɗum ɗo noon courage on tigi, vraiment, wallahi. Amin, amin. Yo Allah subhanahu wa taala. Ko ɗum waɗi, parce que ko janngugol ngol tun wawata ɗumannaade, yaññude hoore on tigi nden, o waawa selindirde ko boni kon e ko moƴƴi kon. Inchallah, inchallah. Ganndal, on anndi. Wallahi. Anndi, wallahi. Anndi ko ɗum inna annoora. Anndi allazi yukhrijuhum mina zulumati ila nuuri. Ko yaltinay ɗum e niwre, adda ndaygu. Wallahi, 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 no selli ken. Voilà, sa ndaari noon, sa ndaari noon, voilà, sa ndaari noon fayda, nenne ko ganndal Qur'aana nga woni 100%, parce que ko sabu ɗum ɗon addirayɗen ɗo. Kono sa ndaari hay gannde aduna-yankooje ɗen, ka ganndal alaa, ka mecce alaa, ganndal, sa hewti e nokkuure, exemple ɗo jooni, a hewti e nokkuure, tawi maçonjo alaa, wallahi, suudu, tawi maçon, ɓe mara maçonjo, ɓe mara menuisierjo, ɓe mara bayloojo, ɓe mara ɗon kala ko woni ko yalte ɗaɓɓoyi, a tawi ɗum suudu ɗon hino niɓɓi. Wallahi. A itti noon sikke, kono bon, ala itti noon sikke ganndal ko ittay ɗum niwre, adda ndaygu. Wallahi, wallahi, no selli ken. Yo Allah okku. Vraiment, hara men weltanike on fota, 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 ina seeɗa. On jarama, on jarama. Yo Allah okku en, en fof meɗen ganndal, okku noon kadi baraji heɗagol ngol. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Kono en arsika haɓɓana en kata haajoji men sattuɗi ɗin fof, mi torki Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah hoynan en ɗi. Allahumma amin, Allahumma amin. Allahumma amin. Ara vraiment, mi weltanike on fota fota, ara min salmina kala naatuɗo ga, e pour jarnugol on nafitori kadi. Inchallah. Amin weltani on tigi moƴƴa moƴƴa yo moodi. Inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Aleykum salam wa rahmatullahi. Moodi Mouhamadou Ɓooy depuis Castor. On weltanama, on weltanama. Yo Allah subhanahu wa ta'ala okku on baraji heɗagol ngol. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Naam. Eyi. Maana, hatta iza balaghan nikah. Eyi. Wota on jonni ɓe jawle ɗen haa ɓe jomba, haa ɓe hewta ka ɓe jombata, jombi non ɓe, resi non ɓe, hannde kadi ƴetton jawdi jonna ɓe, ɓe anndi ko jawdi waɗete, ɓe anndi hannde kadi na jawdi ko bonnete. Bon. Maana, wala ta'kuluha, toujours kadi o arti ka alyatimaɓe. Wota on ñaamu jawdi alyatimaɓe ɗen israfan, hittingol, wa bidaran e yaccagol. Eyi. An yakbaru, ɗo yo ɓe mawnu. Hara fii jawdi ndin lanni fes, hara fii mayri, ɓe nanana ende bam, eɗen mari jawdi. Allah subhanahu wa ta'ala ni wota on waɗu ɗum. Eyi. Jawdi alyatima toujours koko ne'ete. Eyi. Koko ne'ete, tambite, koko rentete e muɗum. Rentete e muɗum. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala inni, mo ñaami jawdi alyatima haray ko mana ko sha'ir. Eyi, yiite dulbanke woni ko o ñaami, ko rentete e muɗum. Eyi. Woɓɓe nan hino yawiti. Anndi neɗɗo kala no mari place muɗum. Ko waɗi noon ko banu Adama tooñata. Ndaare hay ɓe malaykaaɓe. Malaykaaɓe e mawnude, malaykaaɓe e teddude, mo kala no mari place muɗum. Seydina Jibrilu nde o arno o ƴetti Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam Baytul Maqdis, o royrini mo naɓugol mo yeddugol e Rabbu samawati wal ard. Aleykum salam. Allo. Allo. Ok, mi tawi ni tun ɓen ɗon ɓe yehi. Allo. Allo. Allo, naam. Salamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam wa rahmatullah. Ko onon homɓe ɗon nodda on ko? Kayfa halukum? Alhamdulillah. Antum bi khair? Naam, nahnu bi khairin. Kayfa al émission? Émission, alhamdulillah. Nahnu ma émission ana. Anta? Allo. Allo, oui. Allo. Allo, oui. Allo. Oh. Nahnu alhamdulillah. Émission bi nahnu alhamdulillah bi khairin. Maana on ɗuytay télé mon on, si tawi woni hiɗon faala yen faamodiro, on ɗuytay téléphone ɗe, maana volume télé on. On ɗumani kay volume télé on, en wata faamodirde moƴƴa. Maana Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi, Seydina Jibril nde royruno Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ɓe yehi haa ɓe hewti ka asamaaw, ka ɓe waynondirta ɗum, haa ɓe hewti hewtagol Sidratil Muntaha, maana o wiino Muhammadu, min ko ɗo mi haaɗata. Eyi, kanko Allah, Nelaaɗo maaki, ko honno mi feƴƴirta ɗo? A addataa lan haa ɗo yiltoɗaa mi yiidaali mo e nelanɗo lan on Rabbu samawati wal ardi on. Seydina Jibrilu maaki, anndu menen malaykaaɓe mo kala e amen no mari palaasi, kala feƴƴuɗo palaasi mum on, taayiray wasi mbuusu mum poore ƴettama ukkama e nder yiite. Eyi, bon. Kono ko banu Adama tun yiyata hino yawta ko haana, ko keeranaa ɗon. Maana neɗɗo si tawino o ɗaɓɓi jawdi, o waalike, o maayi, neene hino mari ton geɓal, baaba hino mari ton geɓal, musidal mo kala hino mari ton geɓal muɗum. Kono mo kala yo ƴettu ko haani ƴettude kon. Ayi. Hara on ndaaraali fii ɓiɓɓe ɓen, ɓe mawnaali, ɓe anndaali ko non jawdi waɗetee, funsa jawdi ndin bonna ndi ñaama, ɗum ɗon haray wonaa ko haana. An yakku baru ɗo ɓe mawnude. Ayi. Allah subhanahu wa ta'ala inni, "Wa man kana khaniyan." Kala on tawɗo hino mari capacité, hino mari moyen. Hara memaali jawdi alyatiima ndin, falyasta'fif, yo nefino. Ayi. Mana woni ko koto ma waali ma e acci jawdi, an kadi hiɗa mari capacité, wona no koto ma marirno capacité non, himo acci ɓiɓɓe. Bon. Ƴettu jawdi ndin, dankoɗaa ndi hara memaali fu si a ɓiɓɓe ɓe njanɗa. Ayi. Amma noon si tawi woni an acciraaɗo jawdi ndin, an kadi wona marɗo moyen. Jooni hiɗa yanngaade fii no jawdi ndin ɗuuɗira. Ko ƴettata ɗon dépensora, fii haa kippa jawdi ndin on ndi ɗuuɗira. Bon, bakkaatu alaa e ɗum ɗon hay fus. Mais ko ñaamirgol jawdi ndin ittere mone, mone fayɓe ɓen fii ɗo yo ɓe mawnu tawata hara jawdi ndi bonnandi, funsandi, ko ɗum ɗon woni Allah subhanahu wa ta'ala haray woni sellata. Ayi, dagata ko falyasta'fif, hara yo o nefino. Ayi, wa man kana, kala on laatiiɗo faqiran, ko miskiino. Ayi, fal ya'kul, yo o ñaamiri bil ma'rufi, no moƴƴi. Ayi, no moƴƴiri. No moƴƴiri. Fa iza dafa'tum ilayhim, si tawi woni ɗon on jonitay ɓe amwalahum, jawle maɓɓe ɗen, fashhadu alayhim, seedintine e hoore maɓɓe. Ayi. Maana, no kanko Allah subhanahu wa ta'ala wiiri on, si tawi woni a halfinaama jawdi alyatiima, yehi haa ɓe mawni. Jooni noon, a faalaama jonnutuɓe jawdi maɓɓe ndin, maana noddu seede, waɗu témoin, a, ɓe baaba en maɓɓe feƴƴinno, ko min joginoo jawdi maɓɓe ndin, jawdi ndin ko ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo, moodi haray ko ni, ko ɓe haray, maana seedintin e hoore maɓɓe jonnitaaɓe jawdi maɓɓe ndin, seede heɓoo ɓe hetti jawdi baaba maɓɓe ndin. Ayi. Ko waɗi noon, Nelaaɗo maaki, kala ko waɗoton, waɗee seede. Si on ñawlondira e winde, waɗon seede. E seedino. Janngo, janngo, e goɗɗo, si seede heɓike, bon, fof maayidata. Goɗɗo janngo daroyta ko ena kaari no ñaamude jawdi goɗɗo. A, o, no gasa, menen dey, o jonnutude ɓe jawdi maɓɓe ndin. Malgré haray kanko Allah subhanahu wa ta'ala himo humpiti, kono haray on waɗay seede hakkunde mooɗon kadi seedina haray alyatiima ɓen a jonnitiiɓe jawdi maɓɓe ndin. Ayi. Fashhadu alayhim, seedine e dow maɓɓe. Wa kafa billahi hasiba. Allah subhanahu wa ta'ala yoni noon seede. Kanko Allah subhanahu wa ta'ala, o yoni kontoowo, o yoni seede, himo anndi si tawi woni jawdi ndin woodi ko ɗuyta e muɗum, mo anndi si tawi woni woodi ko ñaamira bewre, mo anndi si tawi woni an halfinaɗo jawdi ndin a rewiri kulol Allah e muɗum. Naam, Jama TV, haray leera mon on yoni haa feƴƴiti, inchallah, no woodi habbiiɓe en kadi duwaaɓe naatude. E, bon, leera maɓɓe on yoni haa feƴƴiti fayda. Haray, inchallah rabbi, hiɗen waawi daraade ɗo haa e aljuma prochain, inchallah, si Allah subhanahu wa ta'ala newni tawni en. Haray en salmini naatuɓe ka Jama TV ɗo ɓen fop. E faalanooɓe naatuɓe tawi kadi ronku heɓude feere. Moodi Ibrahima depuis Wakam. Mouhamadou Habibou depuis Grand Yoff. Moodi Mouhamadou Bobo depuis Wakam. Moodi Mokhtarou Castor. Moodi Mouhamadou Ɓoy depuis Castor. E faalanooɓe naatde ɓen heɓaali feere, wonɓe heɗaade fof ɓen fop, wonɓe suivre Jama TV on fop mooɗon on salminaama. Yo aray on tigi no yaafini e mooɗon muraadu moƴƴuru moƴƴuru. Kala ko tawi faljere heɓike ga, yon anndu haray ko min woni ko timma, ko ganndal woni alaa, ko wonɗo e débrouillade, e ganndal ngal woni ɗuuɗa, ko woni tun, "Wa ma uridu illa al islah." Eyi. No Nelaaɗo maaki ɗum, "Balli ko minni walaw bi aya." Hino leerani on tigi few, no woodi ɗo buy wonɓe sifude on tigi, en annda hoore ma no ɓuri on tigi ganndal. Ayi. Kono alhamdulillahi rabbil alamin, en fof en tori yo Allah subhanahu wa ta'ala ɓeydan en ganndal ngal, okkora en newen nden firtini ngal, si kaɓanen katare nden Allah e wawata. Ko kala ko hawri ga e moƴƴere, hara wona margol ganndal an, ko Allah subhanahu wa ta'ala ko longini, mais kala ko hawri ga e safana haray, ko immorde e seytaane, wona woni ko woni ko fandani. Haray on fof moɗon on weltanama, yo Allah subhanahu wa ta'ala okkon onon kadi baraji heɗagol tafsirul Qur'an ko wona e janngare kon, tawde noon haray janngude heɗiɗo fof ina fota baraji. Walla dande en Allah wawata, yo Allah dande en kata e kasara. Toriki Allah en fattiki Allah. Kala sattiraɓe fii dewle ɓen fof yo Allah subhanahu wa ta'ala newnan ɓe, ɓe resa walla ɓe rese. Tatara Allah okka ɓe zurriyaji waɗaɗi barki. Noon e ɓen fof yo Allah subhanahu wa ta'ala ndikkin ɓe. Fati e ɓen fof en toriki Allah en fattiki Allah subhanahu wa ta'ala yaafo ɓe sabu Nelaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ɓe nisu ko ɓe neɓanno adda sabu anede ɓe laakara. Enen luttuɓe wuurde kawre leydi ɓen fof, Nde Allah subhanahu wa taala nde ƴettata en, yo taala mo yiɗi en, yarli en, yaafi en, si o ƴettita en. Yo Allah waɗan en barke e juriyaaji men ɗi. Yo Allah fewnu en, fewnana en. Yo Allah fewnu en, fewnana en. Yo Allah subhanahu wa taala okku en neweende ka meɗen. Yo Allah okku en neweende ka meɗen. Yo Allahu lanɗo on okku en majorité moƴƴuɓe. Yo Allah okku en lamɓe moƴƴuɓe. Allah okku en majorité moƴƴuɓe, okka en lamɓe moƴƴuɓe. Yo Allahu lanɗo on waɗu en yimɓe yiɗindirɓe, yiɗindirani, yiɗanɓe hoore mum ko yiɗanɗo musidɗo mum ko yiɗani hoore muɗum. Ko mi torki Allah, mi fatti ka annabiijo meɗen. Yo Allah subhanahu wa taala addan en neweende ka meɗen. Yo Allah addan en neweende ka meɗen. Yo Allah addan en neweende ka meɗen. Allah addan en neweende ka meɗen, addana en neweende Afrique fop. Yo Allah waɗu neweende e nder Afrique. Yo Allah ɓuttin Afrique. Yo Allah hentin fii Afrique. Yo Allah nawru fii Afrique yeeso. Haray on fof moɗon on weltanama, on du'anama. De ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى أزواجه وذريته إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وعلى أزواجه وذريته إنك حميد مجيد. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم.